يا أيها الذين آمنوا إيه مودن قوم بالله لا تتبعوه تندوي خطوات موسى الشيطان سيدان كلا سيدان سودي هرندوي ومن يتبع كلا مربي خطوات موسى الشيطان سيدان فإنه شيطان داود سيدان دي كم أودو متبع وندوار وانا سيدان ويأمر بالفحشاء يمتكو بني والمنكر إجد كذا شريعة ولولا فضل الله عليكم سنة وانا قول الله إدومون أنو يمبه ورحمته يرمين الله إدومون ما زكا منكم الله بنتانا إمودن هاي قوت من أحدين هاي قوت أبدا هاتي الله بنتانا أنسان وانا الله إني يدي أن الله إمون مولا بنتاي أورو بكار هاي ستوبي ولا أتاد تكيكو جمسور نلاد الله بنان الله يسرنا وانا يرمين إمودن الله إمون مولا بنتا ولكن الله كونين الله يزكي أم الله بنا من يشاء مهاجي إجابان لدن توبو بي والله الله سميع كانكو وني نانا وهو قادر عليم غندو كو فاندون ولا ياتلي هوتو وندات نون اول الفضل منكم جوميرابه بودال e modon alduɓe ɓe wassati jogiiɓe yaajeende ɓe to ɓe gondata an yu'tu ɓe mbasa rokkude ulil qurba joomiraɓe malladal wal masakine miskineɓe wal muhajirin e ferɓe fi sabilillahi e diina allah e wonno sayyidna aboubacry halafa allah yunfiqu ala mastahin o wi o wondi o wanta nyammin peteɗo mastahu sabu mastahu ibnu khalatihi ko bi yumma ko cawndiɗo miskinun ko miskina muhajirun pernoɗo badriyun tawnoɗo walde badri holko addani mo wiide o wonta nyammin on ima khada sabu ko jumpi fil ifki e penale baada an kana yunfiqu alayhi anani de masalan anani mastahu kanko sayyiduna aboubacry kanko nyamminanno dum kanko rokkanno dum gede kewde kanko wadanto gede kewde jonon mastahu kanyum ne de yumma aisha takkade mastahu kanyum watti haalde hen na haal ene yante yimbe haalobe haala yumma aisha be kanko aboubacry non o wi mastahu kam haade kanko nyamminanno dum o yerna dum o wondiri allah o wanta hokkudum hunde هذا نائبين بيو الله نبي على ولا يأتي منكم متوانس إمون أولو الفضل جوميرا ببورال منكم إمون أنا نيدي وسأتي يا جن أن يؤتوا بمباسا ركود فوق بمباسا ركود أولي القربى جوميرا بمال ركود بمغوندس ورمباتهم والمساكين مسكينين والمهاجرين يفرب في سبيل دين الله ورمباتهم أنني فاهم وناس وقت كريم بأنك الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنك دين Allah yatasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifki en bi sahaba be halbe fenande be pop ala hen hankandi ko kaddi gurna mabbe ala hen mabbe cakkoto to ngodi kambe bi gonta sakko jombe Allah wi ala hoto badeno wal yafu yebe jaafu wal yasfahu yebe labbin sebe jaafi makadi yebe labbin anneddo ne yaafo yebe yerni way fa to nder wala ban o wi non yebe jaafo te kadi be labbina wal yafu wal yasfahu hay bugana nafige de halaka halana andi gisso ne juusi tan dum hadi en yaade makko na fe wa koddo nelal en jaano walde ban mustalak en wa nelal ne yaade makko wa kanko non koy ngeloba o waddino ngeloba koy ndir iililal o wonata hay goto laabetaake mo de wonno ko huddabe joni non woodi be jippi kambe na sallallahu alaihi wasallam be gummino walde mustalak hedde wendo ko woodi be ngari hembe joodi don be pofti don seeda e be njuuri don salatu be benni ewa on saha kanko yumma aisha no o yehi o fay dow wuro seeda taw nelaaden non sahaba be enen gondi don sahaba be tinani o yehi kambe be cikki ko don o woni be jetti iililal makko ngal be pawi e dow ngaloba he e sikkude o man ngara iililal he be laabaka be pokkiti kambe kanko yumma aisha no woni to ko wonna ha alhaji o arti non o joodi do be to tawani do be gondo o joodi do joodi don non kambe be jehi o wi joddini mo don ko so be katto imamo so be gatti be tawmo don deke woodi e sahaba be en wi safwan kanyum en ko caggal gonno ngari non tawi ko woni neddo ni na bawla e de nibbil subaka de bawla don ewa joni wi dum ko neddo walla o jaabi o wi aha ko neddo kay odo o safwan non ene yiyannoma ko adi aaye kuddugol teleto ene andi mo yimo non andi kanko wona wi subhanallah la ilaha illa allah joni non jusni ngeloba mum rumti o waddi do wi ngeloba bay fokkiti do wi ngeloba fokkido hepti sete o non be mbi wadde tawde safwan kanyum addimo tan e gummi ladde ene way tawo ɗum woni ko Allah wiɗo fenade ko a faami
fami den hakabe gone haalde halaka hebe nanni dum e nelaado Allah ha nelaado debi nadde hen si nade fo kaali hen wana na figebe tan o do mastahu kay ko beela ko badri tawaado walde badri ka wonta na fig tawaado walde badri wonta na be o mastahu ko biyum Abubakar Siddiq be fo kaali hen seyna Abubakar non metti dum kanyum wondi wi tawde Abdullah ibn Ubay ko na figebe ben hen wodbe chaskini rewbe fof faami walla gisso on e juuti seeɗa tan o wi Hassan bun Sabit en fof kaali hen te ɓen fof koye sahabaɓe moƴƴi Allah wi noon wal ya'fu kamɓe yimɓe ɓe yeɓe jaafoto wal yasfahu yeɓe laɓɓintu Allah wi ala tuhibbuna onon julɓe ɓe on jiɗa an yaghfira Allahu lakum de Allah yaafoto on jiɗa ɗum wallahu Allah kay ghafurun kanko woni jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo jur kala Abubakar nde Allah wi oɗon aya ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Abubakar wi ana bala aha kay ana uhibbu an yaghfira Allahu li min dembo ɗo yiɗi Allah yaafo wa raja'a noon o rutti ila maslahin ma kana yunfiquhu alayhi bara ay hanto ay wa naf'anno ko artiri watti nafɓude waaji allawi innal ladhina satawi ko ben yarmuna be ene beddo jina al muhsanati rewbe be ganduda ko welsindibe al muhsanati rewbe se suribe al ghafilati welsindibe bonande be ganduda meeda yande berde mum ko wete bonande al mu'minina gomdimbe Allah enelaado mum o wi takkudo don debbo takkube ben don debbo lu inu fi dunya be do kudama e aduna wal akhirah kudama al akhirah wala hum ne wodani be azabul lefte azimun mawd aha sa takki debbo mo ganduda wadani ko boni meeda wadde ko boni meeda na de berne mum a takki dum Allah wi o do takkudo Allah hudimo aduna e l'akhira ko amma debbo bambudo o kay sa ali attakkani dum o shari hiddatam sa wiltima debbo deddo abi o do de ko jindo walla o jini a hiddataake nde wonno ko wadi seeda walla ko debbo ma yirani bonande ananirani bonande tambiya dum ko say dum woni Allah wi ana hudama aduna e l'akhira an takkudo debbo mo wadani ko boni yida ko boni anda ko boni ayirani dum ko boni anana ko boni sa wi dum jini Allah wi a hudama aduna e l'akhira an wa amma debbo bambudo bimi o attakkani dum o kalda fof tan an kanti ko bimi gawri yi ko buri misordam mu tawde bida ko jini o mona wambi seede darima walla o attakkani dum gorko denude ko non sa wi dum ko jinowo a hiddetake gasfu nanta gasfu sari wi rawo ko ma yirani dum ala adresse on sa wi dum sari wi fi chamal dira boggol wa amma mo badda adresse kay jibinde doggol bibbe kay on ka kam ceernan kan on kay kam seeda faagu darima mata on kay awa takkudu dum فاميدان دو وني ان الذين بين يرمون بين بدو جنا المحسنات ريوبه سوريبه الغافلات ويلسنديبه بونانديج المؤمنات غومدينبه الله انلادو موم تاكوبه بيدو جنا لو ينو كوداما في الدنيا ادنا والاخره الاخره ولا هم نوادني بين كدي عذاب لفت عظيم مود يوم تشهد يلام مسيدي عليهم مبه السنتهم دمده مبه وايديهم جوده مبه وارجلهم كويده مبه ceedo bima kanu kabelatino ya'maluna be golla nyande yawmal qiyamati dembe mabbe ma ceedo ko be kalanno juude mabbe ma ceedo ko be memanno koyde makko ma koyde mabbe ma ceedo ko jahanno on yawmal qiyamati yawma idin nyande hen yuwaffihimullahu dinahum Allah timminana be golle mabbe al haqqu baddide de dinahumul haqqa elle enen non jengirtande ñande hen ma Allah timmin jogdi mabbe tabindi ndi bima fil hadisi kama ta dinu tudanu neddo na nyamliri non tan jobirte wana na nyamdirda fo non jobirte sa nyamli jam tan jobeda jam sa nyamli bone jobeda bone gasi tawde kay neddo o wana modjo kay sa nyamli mo bone tan jobeta bone so modjo non hutoma wada tuma jaha ويعلمون ابن غاندي ان الله كاي هو الحق كانوا وني تبيدو المبين بنين دو تبيد غول
حيث حقق لهم جزاءه وتبتني مثلا جبد مكة الذي كانوا يشكون فيه نبي تشكينو ومنهم عبد الله بن أبي أو نافق مولو أو كوي مبجيا والمحسنات دون الرو بي أبي سوري ببي فرو بين الله صلى الله عليه وسلم بيدون ساتكيدو من أي ساتوبي الله جبتا الذي الخبيثات rewɓe ɓe ngannduɗaa ko jasɓe alkhabithatu konnguɗi bonɗi lil khabisina woodani worɓe bonɓe debbo jasɗo haani resto ɗum ko gorko jasɗo konngol bongol haandi hen ko neɗɗo bonɗo faamiide debbo jasɗo lil khabithina alkhabithatu rewɓe jasɓe lil khabisina woodani worɓe jasɓe alkhabithatu konguɗi bonɗi lil khabithina woodani worɓe bonɓe fami pulaar dembaade wal khabisuna worɓe jasɓe wal khabisuna konguɗi jasɓe lil khabithati woodani rewɓe jasɓe gorko jasɗo ko debbo jasɗo hande mum konngol bongol ko gorko debbo jasɗo hande mum wa tayyibatu rewɓe moƴƴuɓe ɓe wa tayyibatu konguɗi moƴƴuɗi de tayyibina woodani ɓe ganduɗa ko laɓɓinaɓe to bange worɓe wa tayyibuna worɓe moƴƴuɓe ɓe li tayyibati woodani rewɓe moƴƴuɓe debbo moƴƴo handi koye gorko moƴƴo ulaika ɗiɓeɗo worɓe laɓɓinaɓe ulaika ɓeɗo rewɓe laɓɓinaɓe hum o wi worɓe ɓe Safwan ko hen jeeya rewɓe ɓe yumma Aisha ko ɓe hen jeeya Allah wi ɓeɗo mubarrauna keɓe laɓɓinaɓe mimma yaquluna ko worɓe jasɓe ɓe e rewɓe jasɓe ɓe kalata ko worɓe jasɓe naafiqeɓe ɓe e rewɓe jasɓe naafiqeɓe ɓe keɓe takkunone yumma Aisha e jina ko keɓe takkuno Safwan e bonande ko Allah wi Safwan e yumma Aisha mubarrauna mimma yaqulun koɓe hisnaɓe e ko ɓeɗo jasɓe kalata lahum ena woodani worɓe moƴƴuɓe ɓe lahum ena woodani rewɓe moƴƴuɓe ɓe maghfiratun kafrangal worisgone ardigue karimun tedduɗo yumma Aisha ene wasaro geɗe kewɗe o wi anna Jibrilu alayhi salam ata bi suratiha fi sarafati haririn yumma Aisha Jibrilu malaika o addi photo portale yumma Aisha omo waɗi ɗum e fatarere harire o holli nelaɗo Allah portale o wa qala o wi nelaɗo Allah haza zawjatuka o ɗo ko joom suuduma gila nelaɗo ƴamari yumma Aisha gila nelaɗo Allah ƴamari yumma Aisha Jibrilu addi ene ummi dow asaman ene addi fatarere photo makko kanko yumma Aisha ne hen holli nelaɗo Allah wi ay o ko joom suuduma wonata ɓoyani ويروى أن حبرك دين حالي أنه أتى بصورتها في راحته وياما كد جبريل أدي portale يوم عيسى ودي نورمو ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نلاد الله صلى الله عليه وسلم لم يتزوج بكرا غيرها نلاد ميدان رست بومري سوانا يوم عائشة واتنياني رewɓe makko o resi rewɓe sappo e ɗiɗo kanko nelaɗo Allah kono noon o meeɗa resde mbomri sowona yumma Aisha وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرها وياما نلادو الله ماي كوي سودو مكو وفي يومها ماي كوي يونتande مكو ودفن في بيتها نلادو الله أبا كوي سودو مكو وتانيا yontande makko e suudu makko ñede hen ɗon nelaɗo Allah may koye yontande makko may koye suudu makko hen ubba to nelaɗo ubba ko suudu yumma Aisha kala jaaɗo Madinatu Munawwara ma yiɗu وكان ينزل الوحي عليه وهي معه في اللهاف وحي نتلو ان لاد الله تو نلاد الله ne lele de makko e wudere en cudditi wudere wahyu malaika tello dum wana gadal nazalat bara'atuha min as-sama
nde o takka bonande kanko yumma Aisha ko Allah tellini Qur'ana mo ene jange ha darga daro wonde ko mbiɗon ko on peni nde naafiqeɓe takkimo kanko yumma Aisha bonande wonde o jinde Safwan Allah tellini ayi on camti ɗum wona gueɗal ko heddi fof ko lahara laaɓoyta kono ɗo kam laaɓi aada ko Allah tellini ayi on camti onon kadi so gari kam mi nanni on jeyngol ɗum wona gueɗal wa annaha banatu siddiqi nonne kadi kanko kadi ko ɓi ɓurɗo gonɗinde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam khalifatu rasulillahi lomto nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o khuliqat tayyibatan Allah tagimo ko laabɗo o wu'idat maghfiratan Allah fodanimo ko jafotoɗomo o rizqan arziki kariman tedduɗo o fil qurdubi qala ba'du ahli tahqiqi o wi yoga e jomiraɓe haqiqaji en bi inna yusufa alayhi salam yusufa alayhi salatu wassalam lamma rumiya bil fahishati de takkano bonande kanko yusufu barra'ahu Allah hisnimo kono ko ala lisani sabiyyin fil Allah hisnimo kono koye ɗemgal cukalel gongel tekki wa inna maryama lamma rumiyat bil fahsha'i yumma maryama nde koreje mum mbino wonde jibini ɓinguel ala gorko barrahu Allah hisnimo kono ko ala lisani waladi hade Isa alayhi salam aywa koye ɗemgal ɓiyi ko de ɓiyi ko wona gonga on peni wona kono oɗo yumma Aisha lamma rumiyat bil fahsha'i yumma Aisha nde wedda bonande barraha Allah bil qawli Allah hisnimo koye konngol fama radiyalaha bara'atu sabiyyin wala nabiyyin hatta barra'ahu Allah bi kalami Allah yonani Allah hisnudemo e ɗemgal cukalel yonani Allah hisnudemo e ɗemgal annabi ala Allah hisnimo koye haala mum tedduka ka ene jange ha darga daro Allahu akbar kanko yumma Aisha ɗum tagi omo heewi wasarade ɗiɗo konngol koye min ko min goto dañi ɗum min goto wayni min goto wayni so wona noon Zeynabu bintu Jahshin kañum ne so wasima tan andi ko nawligo sirani no feewi so wasima tan wiyamo eyi kono artir jabbere ma noon rewɓe ne jewta mbarta se ɓe jewtidi seeɗa kanko yumma Aisha wasima o wiya min nde takkami bonande ko Allah hisnimi dow asaman jeeɗiɗiɗo o wiya eyi kono artir jabbere ma o wiya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wiyamo nam o wiya rewɓe ma ɓe mum ala hen mo jiiduɗa taniraɗo so wona min nenam e bamma jiidima e baba nelaɗo wiya gonga o wiya rewɓe ma ɓe mum goto hen fof ko bamum humanma e mum o wi min ko Allah humi dow al arsi Jibril telli wi humi dewgalam dow al arsi Allah humi dewgalam dow arsi tottumami hay goto humanani enen hay goto waɗa o wi ƴamowo ko Jibril ƴamata tello wi Allah wi hoota haaltana ya Allah Allah Jibril arti wi Allah wi humi gasi goɗɗo humanani en min o ƴeew kaale wala mon mo Zeynab bintu Jahshin wannene waso ya ayyuha alladhina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah o wi la tadkhulu hoto naatete buyutan hoto naatete buyutan cuuɗi gayra buyutikum ɗi wona cuuɗi mon hatta tastanisu ha cakkitina ɗon wotu sallimu ala ahliha calmino yimɓe ɓe Allah wi hoto naat suudu janandu ndu wona suudu ma so wona calmina hangude dagaki hangude bafal dagaki cer sharia yamiranima ɗum sharia wi ko ya daro damal mbiya assalamu aleykum a adkhulu minata keɗoɗa ko gonɗo nder o haalata isa hanki ko haalata kangugol ko tuba ko ɓe jolni wona enen jeeyi ɗum en kuywi noon sabu sariya wirata noon geɗe ɗiɗi ne hen hen geɗel gotel ko haɗana bettude neɗɗo geɗel gonngel ngol e wawi tawa ka ruggiyenke tawa ka ban jettiɗo bafal hanki kay yetti o kay kam a wawa dadde mum han ka kanguɗo bafal o a wawa dadde mum an kandi ɗum so tawi ɗo tawma fof ɗon tan
o darata damal o salmina dande dow keɗoɗa mbiya holi o koye min Abdoul Diallo bisimilla ɓennu so haali ka faman mbiya laami gummoɗa coka bafal kono kanguɗo bafal kadi jettiɗo gasa sodi bafal yeɗɗe bafal taw emata warma tuubu ko ɓe ɓuuri e rende ɗum ɓe mbata ko sonori kamɓe puɗɗi ko kanngol ko ɓe goppi enen kedduɗen ken kuyɓe kamɓe puɗɗuno konngol ɓe ngandi ɗum ko dangereux ɓe ƴewti ɓe tawi ɗum fewani ɓe goppi ɓe batta sonori jomum heɓa ɗo e huɓere ceerno yimde keɓa ga cona jomum ngabba dow étage yurno ha ƴeewa holi an anda ɓe o ko Aliou Sy eyyi on ne foti adde eyyi ara iwri tello uddita damal so tawi a sirani uddita sa naati rawane warma sonori ko ɗum nafata to sonat to kanko omo yiima an yiyatam so yurnima omo yiima an yiyatam so tawi ka bandam arata tawi omo andi holi an o ar ɗum firta sonori kono enen mbaɗan ni kon jeya won hen kuyɓe ɓe kon haade ma wiide yawul taw won konɓe ga yimɓe gala kongata berka ɗayi ɗi kongata an kay ngay natta mi sa hanki natta ko sa hanki babal wallahi mi natta ko hangar ha tampa jaaha mi wiyatam coño ƴe a wonde ka salminani mi anda sari wi ko sa salmini neɗɗo yo wi wa aleykum salam joni ko haala kam sa hanki ko mbiyat min ne wiya kon anga ɗayi entré ko halpular entré ko wona aye ɓuura entré hay wona entré ko rentré hay ɗum en ñawnat ko rentré ko français ko nat rentré wona entré enen mbiyata entré entré kay ala fo gandaye o wi sababu nuzuliha woni sababu jippade oɗo aye an namra'atan min al ansar debbo goto e madina naɓe qalat ya himanel inni akunu yarani alayha ahadun la waladun wala walidun wala walad o wi kanko debbo o wi nabi sallallahu alaihi wasallam o wi hen sahaji mboɗo wona e suudam mboɗo woniri alhaali mo ganduɗa mi yiiɗa hay goto yiyen mboɗo wona e suudam ndu jeymi ndu mboɗo wonira e alhaali noon yiiɗa hay goto yiyatami saabu mi yiiɗa jinnaɗo mi yiirami noon mi yiiɗa ɓiya mi yiirami noon fa yatil abu hen sahaji baba ara naata fa yadkhulu alayya naata am tawa mboɗo way noon wa innahu la yazalu yadkhulu alayya rajulun min ahli wa ana ala tilka e heewi toujours mboɗo wona e suudam he gongol taw ngol fewani wooda naatɗo e korejam tawa min noon mi fewirani ko woni sababu beele ɗum ala ko ittata ɗum ɗum woni Allah tellini ayo wi hoto natte cuuɗi so wona calmino la tadkhulu hoto naatete buyutan cuuɗi gayra buyutikum ɗi gona cuuɗi mon hatta tastanisu ha cakkitina ɗon wa tusallimu calmi noon ala ahliha e jomiraɓe galleji ɗi cuuɗi ɗi fa yaqulu lwahidu goto wiya assalamu aleykum adkhulu assalamu aleykum adkhulu noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haadili ko noon woni hadis mbiya so wi noon laabi tati hay goto jaabaka yo yah oto jooɗo yo yah so tawi noon mo kalata waɗa andi ko paho aɗa wawi ɓeydude walla aɗa andi omo ha ɗum koye haalde o nanani aɗa wawi ɓeydude kono so tawi aɗa yanana o nani o wiyanima bisimilla ruttu taw ko wonno way o wawi taw on koye limde kalis o yiɗa jiya o wawi taw kadi o fewani ɗo woni ɗo wonno way seeɗa rutto tan o dañata amide zalikum allah wi ɗum mon hayrul lakum ɓuuri moƴƴande on e naatde tawa sakkitinaki ɓuuri moƴƴande on e jooɗade oto mbaɗe noon ɗum woni noon وهذا قول والحق التفصيل فإن وقع بصره على أحد في البيت قدم السلام وإلا قدم الاستئذان so tawi a are galle aɗa yarana won gonɗo nder a yiɗum mbiyata ko assalamu aleykum a adkhulu so tawi noon ala mo jiiɗa mbiyata ko a adkhulu assalamu aleykum a adkhulu assalamu aleykum gardinta komi naata assalamu aleykum so tawi noon won mo jiiɗa to gardinta ko assalamu aleykum nde wonami naata faami pulaaro sa salmini noon a deƴƴat keɗɗa mbasa reggodirde a deƴƴat keɗɗa so ala jaabiɗo kadi calmina
Allah wi wadirni ko la allakum bele jo onon tazakkaruna odon baccoro gandon dum fa illam tajidu fiha ahadan so on tawani don hay goto mo ene yamira on yo on nat wala tadkhulu hotanatede hatta yuzana lakum ha jamire don yo on nat wa in ila lakum satawi on biyanama caggalde cekkitinida abiyanama on biyanama irji'u duttode Allah wi farji'u duttode sa neddo wi ma yaya o sahami alata tan ya huwa ay rutade de hada kala kum buri mojjande on e joodade e damal wallahu alla non aywa kanko alla alimun ko gandude bima ta'maluna ko golloton e nadde taw sakkitinaki alla wi na andi kanko wi kanko woni jobowdu mo yobo dum kay alla wi laysa alaykum junahun holko woni sababu dum kadi odo ay ko sayyidina abubakr be ay cekkitingol telli o wi ya rasulullah kayfa bil buyuti allati bayna makkah wa sham fi zuhri في ظهر الطريق والخانات أفلا ندخلها إلا بإذن سيدنا أبو بكر وي تشودي نان دو hakkude makka e sham so min ja sam somo yaade galleji nanay lawole hekku cuudi kodaka hotelaji ene ngoodi di kodaka hay goto wadani hen inne kadi min nata so wada min calmina nelaado wi ala laysa alaykum junahun ala e modon bakkatuji an tadkhulunde nataton buyutan cuudi ghayra maskunatin di gona kodai kala suudu ndo hadar fayti masayidi nata fiha tawde ene cuudi he mata un kakela kum wonande on o wayno masalan cuudi en o wayno paabi en dum sa yettima sahlani kada salmi adande he goto ala ton ta ko wayno hotel aluwi suudu a tottama wi'ama ndu suudu woni suudu ndu luuda sada uddir suudu sahlani kada salmi hol gonto ko tuudi kodaaji mbieda wa amma suudu ndo hodan sa ari sohlani kada salmin ana hatan wallahu alla ya alamuna andi ma tubduna ko penninton wa ma taktumuna e ko cuudoton alla wi ena andi fof lil mu'minina wi julbe warbe be yaghuddu yebe mernu min absarihim e gite mabbe kambe warbe be yebe mernat gite mabbe hotan darat sa dari ada weddino gite ma bedda debbo wirtima nyip wana kay yaade ha debbo wirno yo bi ayi ko wala debbo jawdo ko faadi i wal deso ko jom tuuru Musa Saydo ay o kay jolni andi kay ala baba bila gara la garandare ade yaw dolni kol bi ya anda haw dolni ni o de joddaji dole ay hay ko cabar no ko yandum a biedda ko randam ni andi kay kam an ko wana nazar su ya gonda kam dum fone wala andi kam kebbe jere kam baabala kebbe jere kam on kam mernadi gite tawdi men da ya merdu gite ma hebi jera jodim an kam mernadi an kam o ay kam a jaban dum dum de qur'an sirat قل للمؤمنين ويجول بورب بيغدو يبه مرند من ابصارهم جيت مبه وتبه دار كو دغاناكي به دارد ويحفظوا يبه دين فروجهم فرجيج مبه وتبه بدhen kala ko be jamira zalika rende gite mum reena farji mum adkalahum budila bande be budi modjande inna allaha alamda allah non bima yasnauna kala ko be gollata allah wi khabirun ko kumpiti allah na humpiti kanko woni to o kadi wa qul lil mu'minati non wi rewbe beene kay yaghdudna kambe ne yebe mernat min absarihinna e gite mabbe kambe rewbe ne horobe darat ko daganaki anne darde gorko janan daganaki warada wa yahfazna kambe ne yebe ndenat furujahunna farjiji mabbe allawi wala yubdina ko to be pennina de zinata hunna cuudaaje mabbe illa ma zahara minha so wana ko feeñi hen hol dum yeso tan e newre kala ko yelte makko ne harbi so wana yeso e newre kala ko yelte debbo ne harbi so wana non ta ko suudu ma gonda wa amma bedda kala ko yelte ma ko wana yeso ma e newre ma ganda a bakkan nan don kam adada sada juulane kay kala ko yelte ma so wana yeso newre juldo ko boni kapilro dane ma en juude ma no falangaaji en fo so yalti koyde ma de kala ko do ha wutte ma o wi'a ko yo huubu e dow danki koyngal ma ngal so tawi korlal ma yalti juude ma boni an dum ko debbo pamal kala de debbo juuli korlal mu yalti yo and juudu boni mo ala masla do juurta wata kinel no ramat buubele juula hay koppi men ne jalti be ka wana aduna men boni fana juum aduna men boni wana julde boni ko aduna men boni
Allah wi wala yubdina hoto be peñinade zinatahunna cuɗaje mabbe illa ma dhahara minha sawana ko feeñi hen ko hol dum yeso e newe fa yajuzu nazruhu li ajnabiyyin ay debbo yeso mum e newre mum ene dagi jananinke daramo hol ko woni sababu daramo non tawni jamamo de ene dagi jananinke dara yeso debbo janano yara newre debbo janano tawni jabadu ko won benni don ko dagati jamawo meden ko amma jamana ko haydar daganaki dum debbo janan fami ene dagi ada jamamo walla ada seedo e dow makko ala so ndaram gandaw so neddo jama debbo darta ko yeso ande o mo yodi koy newe he ande bandun dasi dagi ko di ko dagati dum ne ko so hulaka fitina so hulaka jaayene feñe hen so hula hay dum na wal yadribna yabe pier kambe rewbe be bi khumurihinna e kalaji mabbe ala juibina do daade mabbe yambar kalaji do daade debbo wad dum kala ko farilla wana won ma tan de murno ala ko farilla e ma kala ko farilla ko kolto makko jeya ko force so wadan wadi ko wana omo juula wana omo ya janayse ala ko dum ko kolto makko jeya kanko ko jiida e gorko wal yadribna bi khumuri ala juibihinna umru ko kalaji wala yubdina hodo peñina zinatahunna cuɗaari cuuɗiini nder saɓe jaltin ɗum illa li bu'ulatihinna so wana noon taw ko worɓe maɓɓe oto yaltinan to cuuɗaari makko nder so wana gorko makko aw abaihinna walla ba makko walla bamum ba makko hata haɗa haaɗi aw abai bu'ulatihinna walla baabiraaɓe joomiraaɓe galleeji maɓɓe aw abanaihinna walla ɓiɓɓe maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe aw abanai bu'ulatihinna walla ɓiɓɓe joomiraaɓe galleeji maɓɓe hacce ɓe jibinaani ɗumen ɓe e ndeki aw ikhwanihinna walla mawniraaɓe maɓɓe worɓe walla miniraaɓe maɓɓe worɓe aw bani ikhwanihinna walla ɓiɓɓe mawniraaɓe maɓɓe worɓe walla ɓiɓɓe mumen aw bani akhwatihinna walla ɓiɓɓe mawniraaɓe maɓɓe rewɓe aw nisaihinna walla rewɓe hono maɓɓe en rewɓe hono maɓɓe aw ma malakat aymanuhunna walla ko jeyi ɗum ñaame maɓɓe hol ɗum maccuɓe maɓɓe ɓeɓe kalfi ɓenne deggi ndaran fa yajuzu lahum nadruhu ene deggi ila ma bayna surrati warrukbati kanko debbo ɓe mbiɗen ɓe ene deggi ndaramo so wona hakkude wudde koppi wa amma joom galle makko wa amma debbo kefeero dagaki yi awra makko kanko debbo dimu debbo kefeero juulɗo ala fof ko dagge debbo kefeero yeeɗu muɗum fala yajuzu lil muslimati li kashfi lahunna dagonta ko debbo juulɗo huncante debbo kefeero awra mum mi alani kay docteur kefeero docteur gorko wiyeede yo passe debbo ɗum keke enen goni ɓe wona julɓe ni enen yimɓe ɓe enen mbiyoɓe ken julɓe ko enen goni saseyeɓe ceer holno docteur gorko wiyete yo passe debbo dagota ko ceerno haali dagaki waɗani wala ka barke ko enen goni sa seeɓe enen goni gona julɓe so en mbaɗi yoni sen laawima tan ɗum natta haydara ko en deƴƴi noon aduna o de fana aduna a firtino ko wonno aduna ko harmuno koko harmi tan ko daggino koko daggi tan hay hunde wawa daktinde ɗum ko harmi koko harmi haydara daktinta ko daggino koko daggi tan hay goto wawa harminde ɗum gasi koko gasi fof waɗama dog waɗama signature gasi aduna kay wawa wayli ɗum jajagal tan awi tabi'ina walla rewoɓe ɓe ene tenka ñamde gayri ulil irbati ɓe ganduɗa gona jomiraɓe haajuji fewde rewɓe mina rijale worɓe ɓe ganduɗa poccaki e gorago kadi ko yahoɓe ene jeelo ñameje ɓenne degui dara rewɓe tawa kadi poccaki gorago mum awi tifli walla cukolon alladina no kon lam yadharu kon ƴellitaki ala awrati nisa'i cukolon kon cuwa yontude konne kadi dagi ndara rewɓe ene dagi wala yadribna kamɓe rewɓe ɓe hotoɓe piidirat bi arjulihinna e koyɗe maɓɓe hotoɓe piidirat koyɗe maɓɓe ñekkude en heñade en o debbo ne harme mum ni debbo waɗi physique noon debbo wona ɗum école Allah bonniri école ɓuri bonde fof koye debbo Allah ɓuri bonnude fof école koye debbo Allah ɓuri bonnude fof école koye debbo sabu a waɗat ko sariya hay a joddoto e worɓe alay sago a waɗat physique
éducation physique a waɗa ɗum ya tottu wi waari janngo sa hoto rewɓe ɓe piidir ɓe arjuli hinna e koyɗe maɓɓe andi ke baɗɗe éducation physique kam ñekkuɗo ɗo ha hedde ɓoggol tuubat wona tan yaade ni no lummino gorko wona wiya zé wona wadde ni ɓe gonewto ni walla ɓe mbiye zuybal an goppa ɓiye ñanto ɓorno paɗe lastique waɗa kawase mum ko debbo waɗa blouson aɗa yanna woni ko dogoyde mbiya ka jul ɗi ko mbatta laaji taƴ kuruno mbeddoɗa ka say say ɗi ko mbatta laaji ka say say aɗo mbiyene waɗe ko boni mbiya aɗa waɗe cekki jogoma an laaji ma ka say say ceer o jeeya ɗum kono so wonati ala sago waɗa ɗum sa den weeli mo wadde ala sago waɗa ko kamɓe ko ɗum woni asaji maɓɓe ko an yalti rôle ma kono kamɓe kamɓe jalta rôle maɓɓe Allah wi hoɗoɓe man noon li yuulama pour ha ande walla liya alama en jangguin maɓɓe ha ande ma anani liya alama ha o anda kanko gorko o ma yukhfina keɓe cuuɗi min zinati hinna e cuuɗaji maɓɓe hoto debbo o fiidir koyngal mum ha gorko anda wonko woni nder wona so ñekki wara ko dilli ɗum kadiraɗa debbo yaa koto ñekku walla li yuulama ha ande e jangguin meɗen wa tubu ila allahi jami'an Allah wi nduttude fewde Allah onon pop ayyuhal mu'minuna ehe mon julbe la'allakum bele jo onon tuflihuna odon male Allah wi wa ankihul ayama minkum o wi ndese walla ndesne al ayama diwbe minkum jeyabe e mon bimi debbo mo resaka foti ko mbomri foti ko ceemer ane dagi ndesa ɗum ko taw ko dimu a faami wassalihina e julɓe min ibadikum e maccuɓe mon wo imaikum e horɓe mon in yakunu so tawi rimɓe ɓe laatima fuqara a ko hato jinɓe yugnihimullahu ma Allah aldinɓe anani de min fadlihi e ɓural mum wallahu ay lamɗo Allah waasi un ko jajanɗo tago makko alimun ganduɗo tago mum wal yasta'afif yo suro alladina no ɓen la yajiduna ɓe ganduɗa dañani nika han ko enen desira dañani ko enen desira to bange masak nafaqeji dañani ko enen desira to bange tengeji yibe curo e jina hatta yughniyahumullahu ha Allah yañanabe anani min fadlihi e bural mum Allah aldinabe e bural mum be daña ko be desira be desa rasul sallallahu alaihi wasallam o wi فإن في فضل الله كفاية عن المال ويبودال الله أنا يقولي أنا يبودال الله كهبد جودي بأن ينوانا لقوله عليه الصلاة والسلام أطلب الغنى وبيدبرينغالو بالتزوج سبرس فالمهم تزوج الصالحين من عباد الله نساء ورجالا ويهمي ومتبه جياب الله ndese worbe walla rewbe be ndese wa inna fuqara lima fil hadisi tunkahul mar'atu o wi debbo resirte ko gede tati limaliha wa jamaliha wa diniha debbo ne resire gede tati en resire ko galo hay so yodani o mo resire ko jombade hay so wana galo o mo resire diina makko hay so ko ciof debbo ko de gette resat ɗum omo jogo diine o resire diine o walla o jogo jawdi o resire jawdi ndi walla o jogo mbaadi kam o resire mbaadi ma mo ala ɗum gotte ala diine ala mbaadi ala jawdi ko mbattata an ka wonɗon no dawaɗi yuma mayana radio ngo taggiɗa ko jakkaɗeki mayde wona fa alayka nelaɗo wi mi wagginima an bi zati diine mi wagginima saɗa resa ya res joom diine saɗa daara foof o wi taribat yadaka juuɗe ma daña ko jiɗi o wi sa resi joom diine foof a dañi so neɗɗo joguima diine tan yoɗat saɗa ƴeewa kamɓe ɓeɗo tata fof eɓe ndese kono ƴeewa yin joom diine o on ɓuuri fewde taribat yadaka والذين يبتغون الكتاب بين هربه arbe modon walla maccibe arbe modon ene dabba ciotiku mimma malakat aymanukum ko jeyno dum nyaame mon maccibe mon walla horbe mon Allah ise be ngare mon fakatibuhum ciotebe ina alimtum fihim khairan so on gande mabbe mojere so don gandi e be mbaawi jaade be paggito jawdi be gadda eywa ko kaldu don ko bismillah biyama aha mi wadi sa addi telma o mi wattima dimu kanko maccido yo jabi waya
wa atuhum tottebe kambe masala onon rimbe be tottebe min malillahi e jawdi Allah alladhina din ataakum di Allah rokkuno on so tawi maccuda arema ene sotto a jaɓanima omo sotto on kaldi ko omo sottoro o addi o tottima eywa annene oto wiimo yo yaata o yalta zéro ala tawi ko jawdi jahori joguiɗa ittu hayso ko nayi ɗiɗi mbiyama da baddanama hen gaari mbiyama da gurda so tawi ko kalis banque joguiɗa o sottima ittu hen hayso ko 1 million mbiyama da gurnamma so tawi kadi ala ɗum ko guesa joguinoɗa mbiyama guesam maniwa gonba gonaki ba mi tottima ndema ok wona tan wiyata o yeeyo ala ko jogui wona noon wa atuhum min malillahi alladhi atakum allawi wala tukrihu hoto mbawne fatayatikum sagataɓe mon rewɓe alal bighayi jina in aradna seɓe muyita hassunan san renade so tawi andi ɗum ɗo aya o jippi koye Abdoullahi ibnu Ubay mo ganduɗa ko nafigui omo jogorno horɓe o wiya horɓe yo jadir wuuro gona jinde gaddamo kalis o kesso Allah wi ora so debbo yiɗi so korɗo yiɗi surade yiɗi woppude banande oto force mo yewat banande aɗa ñama kalis wala tukrihu hoto mbawne fatayatikum horɓe mon alal bigha'i jina in aradna seɓe muyita hassunan renade seɓe jiɗi surade oto porseɓe ɗi tabtagu pour ha ɗaɓɓon ay wawnude ɓe ɗe ɗaɓɓiron ɗum aradal hayati dunia kake arda aduna oto mbaɗe ɗum Allah yi wa man yukrihunna kala mo forsiɓe fa inna allaha Allah min ba'di ikrahi inna caggal forsude ɓe nde Allah kam gafurun ko jafotoɗoɓe rahimun jurmotoɗoɓe an noon daña probléme o waɗi o wi rasul sallallahu alaihi wasallam o wi ndese o wi lima fil hadith man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj kala e moɗon kattanɗo resde ene jogii ko ene resira falyatazawwaj yo res wa man lam yastadi kala mo hattanani resde ala ko ene resira fa alayhi bisawmi yo wurte korka kam aɗa yiɗi resde kono ala kaɗa resira hor ande korka ne haɗa tuyo ɓe tuyo ma hela fa innahu lahu wija'un wana wa yakunu bi tarki istimali al-agagiri allati taqawwa sahawata wana wala garko gonga anzalna ilaykum wallahi min jippine mon ayatin ayaji mubayyinatin peññinade walla mubayyinatin peññin walla mubayyanatin peññinade jangin meden elle wa masalan anani de e tindol kawningol amin alladina ummarade ben khalaw bennunobe min qablikum ko adino on wa maw'idatan e wa'azuji lil muttaqina wanande be ganda en kuli Allah wa hali men der simore he fof Allahu sa anda Allah kay Allahu fa Allah kanko de nuru samawati wal ardi kanko woni nurdindo asaman e leydi Allah woni nurdindo asaman kanyum woni nurdindo leydi kanko nurdini asaman nangi o nurdini asaman masala anani de aywa ko wiete lewru ay masalu nurihi o wi sifa annore Allah e bernde juldo sada yidi andude o wi nyaawore mum kamishkati o wi annore Allah e bernde juldo andi juldo tan ko annore Allah non e der bernde juldo ko nurun ala nurin o wi kamishkatin way kono lampa weer fiha ene der weer he misbahu lampa nurduka e der lampa he al misbahu fi zujajati lampa ka kadi wona e der weer ko weer ɓolo wonno weer o kadi lampa nuɗɗuka woni nder mum ka lampa kadi woni kadi e nder leer e nder weer azzujajatu weer o ka annaha sa yino way nurɗude ni cikkata kawkabun ko hoodere durriyun jalbore no weer o ɓolo tan taw huɓɓaka sa yi cikkata ko hoodere jalbore no way ɗelkude tuwaqqadu walla tawaqqada ene huɓɓire lampaka min sajaratin e pétrong lekki ki ganduɗa mubarakatin mbaɗaki barke zaytunatin lekki ki ko zaytunewi la sharqiyatin ki dararaki bange funnaki wala garbiyatin ki darraki bange hirnaki ɓuɓol lorlataki nguleki lorlataki
wiyama kiiɗo lekki caggal ɗufan halkirede tagore nde kiiɗo adi dartade wiyete ko zeytun yakadu zeytuha ay pétron o tan baɗaɗo e nder weer o pétron o tan ne ɗeɓa yudiu ene ɗeɓa jalbude pétron o ene ɗeɓa jalbude walaw lam tamsashu narun hayso jeygol yettaki pétron o ɓoloto ne ɗeɓa huɓɓude Allah e mum leerde walaw lam tamsashu narun o wi ɗum wiyete nurun ala nuuri annore e dow annore andi lampaka weer mees o ko annore mees o woni e nder lampaka kadi ko annore ene nurde mais lampaka kadi woni ko e nder weer o kadi woni e nder weer pétron o kadi ene leeri o wi ɗum naarun ko nurun ko annore ala nuurin e dow annore woni wonde julɗo ko annore wonde julɗo nde tan ko annore so tawi kadi Allah woni e ɓernde ma kadi ko annore e dow annore bimi julɗo wonde julɗo tan ko annore annore Allah noon e nder ɓernde julɗo ko nurun ala nuuri yahdillahu Allah noon ne fewna omo fewnana li nurihi wonande annore makko kanko Allah ala man yasa walla man yasa'u mo wela kanko Allah o Allah ene fewna mo wela wa yadribullahu Allah ene feññinana en al amhala tindi linnasi wonande yimɓe Allah ene feññinana yimɓe tindi anani beele gonɗina Allah wallahu lamɗo Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo kanko Allah Allah ne andi won fof Allah ne andi ala ko Allah majji o wi fi biyutin o wi ene hen kadi tindi ɗi Allah fiyani en fi biyutin e nder cuuɗi ɗi ganduɗa azinallahu Allah ene yamiri an turfa yo mawnine cuuɗi ɗi Allah yamiri yo mawnine on ɗi jamaji e jumaji o yudkara haale fiha e nder majji ismuhu inde makko kanko Allah ɗin ɗon cuuɗi wiyama ko cuuɗi ɗi noon ko cuuɗi nayi suudu Kaaba e masjid nabi e baytul muqaddas e Quba won wiɗo no won wi dal ala ko dendagal cuuɗi ɗi pop dendagal jama fof ɗo woni aduna ko ɗum tan ɗin cuuɗi wiye o wiya noon yo mawnine hissan wa ma'nan sanani yo mawnine hissu ko darete sanani hissu tan hissiya ko huunde daretede maana wiye ko yiyata taw ko mawnine hen ko darete ko non ko maade juma maadi jondi taw ɓaleɗe ene poti taw kadi maadi ndi ɓuri maadi wuro ngo walla fota e mum rafuha bil bunyanil matin amtirde maadi ndi maadi tindi al hasni jondi musawiyan li bunyanil balad tawne fotondire mahtaji wuro ngo aw ala walla ɓura mahtaji wuro ngo ɗo joni e misala hoore fon joni so waɗi juma bildi wawa sellude sellata juulede hoore fonde so waɗi juma bildi sellata juulede jorbuwol so waɗi juma bildi sellata juulede ko woni wuuro he teere suuji wadde kay suudu Allah kay hoto jastu kam so ɓurtani kay hoto jastu kam wona juma jobol noon ko bildi waɗa dow kuɓeeri ko anta woni kana e nder ndiyam noroji pijete makko so juma jorbol hande waɗama bildi ɓe jeyata ni sellata juulede juma fotta koye maadi wuuro walla ɓura ɗum ala zago tiaras watte ɗum tagi watti wattade wona wadde tiaras nde wona faara ala ko sari wi noon mbasa wiide a tugno noon e hadis rasul sallah wino ida sa amalu qawmin zakhrafu masajidahum so tawi Allah ñaawi bonnude golle yimɓe ɓe wurtite koye sudde jumaji mumen cuuɗa ɗum kono nan sa nani sudde nde ko wadde ñilko en wadde gueɗon tan gatulejo wona maadi ndi maadi ndi yonnede nde peinture o yonnede nde wona ndin cuuɗari wiya ko ndewago ngu ɗum kalaɗa ñilko no comme Allah wi yusabbihu
ene senna lahu wanande ɗum fiha e nder jumaji he bil ghuduwi subaka wal asadi e kikiddeji rijalun wona fa'il worɓe to bange noon mawningol juma to bange ko hissiya wa min at-ta'zim al-hissi ene jaa e mawninde juma kadi taw kadi ko ndaarete kadi hiruha min al-agzari kala gede nefnide wasde wadede jama wan najasati e sobeji galal burdu biiju gorko goto ni wieno wi kuriha ba'du ashabina yoga e wondibe amen ene ngani ta'limu sibyani fil masajid janginde cukol e der jamaaji no comme Dakar na badani ene gadda cukol ne jangine jamaaji o wi ene hada ene ngani dum sabuli annahum la yataharrazuna anil agzari sabu sukabe bawarantade gede sobeji wal awsakhi bawarantade tuude ko wayno joni cheikh en joni nawdi men jamaaji janginde men hen wana lawol parce que joni tare tawi dum way sofdo anda walla taro natta tawlaba dum hajira cukalel ko amma babira hon iden be kay kam be kay ko babira be kay maru kam ko haga ko tarta kam taw fi sa gart kono cukalel ene wawi yabbude sobe nanna e der jama ene wawi tarade wasi wasade ala jama dum monje mojja walla ene moj dum wadi cukol wonne kada jangude jama وقد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتنظيفها نلادو حالي يو جمعة لبين هلكوي ويجنبوا مساجدكم سبيانكم ندينتيني جماجي من دي چوكولون من وطبعا نغارت هين يبقى نغوط ديسيني تغي كوينو دي بيني فوف ايان جول ان باتي ودي چوكولون غادي نجو ايان نغار بينالتي يوريان داكار جول فوبي مبيا ديري كو بارا بورتيني كو دايبي انن كان دايبي نيمتي jol fuɓe ko ɗayɓe jol fuɓe ko ɗayɓe jol fuɓe safalɓe ko ɗayɓe no ɓurti diineji capato mankin ha fanti ɓe ɓurtin ha ɓurti capato mankin ha ɓurti ara jama wasa wadde tuuba en heɓa sara ɓalal jama waɗa tarade en wasa salligade en ara ha fando jama waɗa heɓa tamo en gueɗe safa ɗum woni sifaji man jol fuɓe no ɓurtin jomum yaha jibinaɗo hande mbiya annaw ɗum jama so sofi ɗon mbawta a yiya cukalel ngal kala yimɓe ñan kala jumaji he yimɓe gona julti cukalel felte yeeso ma en anda cukalel ngel ala haqqille nawetake jama sa hartima ɗum dagaki sa hartima ɗum dartotako sa wi woppu woppata so ene wawi darade hakkude jama taro ala dare mum o farando ɗum jama enene ken ɗayɓe so jeehi Dakar ko jiiɗum do fose ngari biyeɗe ñemti pourtant jama min yombol ɗo cukolon e ngara pourtant soɓe kadi ɗum gandumi to robos ɗo jama ceerno Alassane Dieng e ɗo robos ɗo ka ɗayi ɗo Alassane Dieng en kay ɓurani yimɓe ko andude ko Allah wi e ko haɗe an ka ɗayi ɗo nelaɗo wi en goɗɗitin ko nelaɗo wima e woɗɗitin kay ala ko woƴima Alassane Dieng en gadi nelaɗo wi jannibu masajidakum goɗɗitini e jamaji mon ɗi sibiyanakum cukolon mon wa majaninakum e hangaɓe mon yoɓe nden to jumaji wa salli suyufakum e ƴettude warde on silemeje mon e nder jama oɗon kaɓa nentude ɗum ko igamati hududikum e ɓamtude e ñimnude hiddeji mon e nder jama hoto mbaɗe wa rafi aswatakum ɓamtude sawti oɗon gulla e nder jama ɗon kaala kecce nentude ɗum wo husumatikum ñawoje mon hoto mbaɗe e nder juma Allah wi wa jammiruha fil jami jonire jama dental waja'alu laha ala abwabihi almutahhir so don guddire jama guddire damude labde wa ta'zimul ma'nawi woni ta'zimul ma'nawi ko bi tarkil lahwi woppude belade walla ibe fidde wal hadisi dunyawi yewtude yewtere aduna e der jama dagaki yewtere aduna e der jama dagota wa hono ministère député wa Abdou Mal Mbaye waxna yalla na fay ko fa la xara jama kay ministère jeeto jama ministère haltaake to ko politique jam sadi halde ministère fa maison de zone wala fa assemblée do ko suudu alo en kala député en kala ministère uji en kala gede aduna ceerno majani de كلام دنيا في المساجد وفي مجلس علم يا أخي فاكتفي وعند ميت وفي المقابر عند الأذان وتلاوة دري يبدل ثواب عبد عمل لام من السنين كلا كون غولان را الله
sa haali haala aduna e nder jama sa haali haala aduna e nder jama kalamu duniya fil masajidi ko fi majlisi ilmin do jodi den eden janga so neddo haali do haala aduna so maydo mayi suwa yaltude a haali don haala aduna wo fil maqabiri to goble en jehi genale no batten joni ni be kebadane lammina be kebadane lammina eden kala haala aduna endal azani so noddinanu ni noddine beda ko ya sukku ala haala aduna wo tilawatin won jangowo qur'ana a wawa dejjude tay ko radio nyip sada wa dejjude nyip ma sa hedade kono ƴeew enen de wonno en pinani ƴeew yangi ƴewɓe paw bandaji qur'ana taw ko yangi yanga ko pera banda ko bera ka day faw kolli e gorto jeta wol de ƴeew yangi adda daña bakkata na adda daña bakkat cikka ko diine gonda ta ko ciase ko gonda fama yangi fayta banda qur'ana faw banda mawlude walla pawa yangi oli o bay zigo gasi dum yangi je yangi je qur'ana pawa banda qur'ana yibbe na lammina ada dan tan bakkat o wi sa wadi non a haale dido nokkuje haala aduna o yubdi sawabi abdin amala lamin ena bonna dewal ma Allah ngal Allah jamno duubi 50 ko Allah jabanno ma duubi 50 Allah en jabi dewal ma Allah ngal dewal Allah bonni dum te dum tan yimbe badata wi gar qala za ruhul bayani israma ya'muru isran inma faltu ulama haali kaado haala ko tafsiru ruhul bayani isra caggal innama oli on innama ya'muru isra innama ya'muru gardo caggal innama ya'muru masajidallahi an yuzkar fi hasmuhu Allah yamiri ko yimbe kaale inde mum wana yimbe kaal kecc o wiya ƴew don ma yi ko wi ma ko fa yeddi fami de en moy yeda ko ya deji suk sada wawi dejja sa wawi jalta ya paya powal lammina Allah wi ene subihina do rijalun warbe be ganda la tulihim be ganda soklinta dumen tijaratun julaguji wala bay'un soklinta dumen jeeguji an zikrillahi ga jangtowol Allah ko iqamis salati e nyibde julde o ita az-zakati o ita iz-zakati e tottude azakeje yaqafuna warbe be e be kula yawman yalam mo ganda tataqallabu mo ene folwo fihi mu al-qulubu berde wal absaru e gite ene kunya on yalam ma kul Allah wi wadi non ko wadiri darga ko yajziyahumullahu bela Allah yobabe ahsana ko buri mujjude ma amilu ko be golluno wa yazidahum Allah beydana be min fadlihi bural mum wallahu lam Allah non yarzugu Allah wina arzigina man yasha haji arziginde bi ghairi hisabin tawana ala do haadi bi ghairi hisabin tawdo haadi ala Allah sen hukuma hanata do haadi ala wonno ko jigi ko ala da samuru kumani ka ala da hadar walladina kafaru ben be ganda ko heferebe a amaluhum golleji mabbe moƴƴi allawi kasarabin o wi golle kefero moƴƴe kasarabin way kono merere ko firti hayda kefero so golli ko moƴƴi ko be gaddante en fora suuji en e be naata e gure e be min badanon dum mamin dokko on dum mamin gaddanon dum o wi golle mabbe de pop yawmal qiyamati kasarabi ayno merere wayni wonko firta haydar o wi kasarabin bidi atin way kono merere wande dingire yahsabuhu zam'anu ma'an dum do soyni ma sikkar ko ndiyam de ma taw hatta idha ja'ahu haso yettima don lam yajidhu shay'an wa tawata don hay tus asoyno to merere nangena amna biyum ten cikka ko weedu ndiyam ngara tawa haydara la don oy golle kefere mojjo ko non bay so ari l'akhira haydara tawata to o wajada Allah o tawa Allah endahu do golle makko do fa waffahu Allah timminana mo hisabahu njobdi makko ga aduna ga Allah yobama ga ha gasa so mayi onata jeygol wallahu lamda Allah non sari'ul hisabi kanko woni jaawdo njobdi aw walla golle kefeero bonde o sifani ma golle kefeero mojje kam no bay walla golle kefeero bonde o wi ka zulumati bay kono nibe fi baharine maayo lujjiyin luggingo nibbere so wone maayo luggingo
yaghsahu hippa nibbere nde mawjun bem pejje min fawqihi e dow bem pejje de kadi mawjun bem pejje godde min fawqihi dow bem pejje dimmije de kadi sahabun duule ɗeɗo duule zulumatun keɗe niɓɓit ba'duha yoga mumen fawga ba'din fawata koye yoga andi niɓɓere maayo e niɓɓere bem peƴƴe e niɓɓere bem peƴƴe ɗimmije e niɓɓere duule omo naati nder sa woni nder ndiyam maayo no niɓɓiɗi maayo niɓɓo ngo wempeƴerde fawo dow mum wempeƴerde ko niɓɓere nden wempeƴerde kadi wempeƴerde niɓɓere kadi fawo dow mum nden wempeƴerde kadi ruulde ɓaleere kadi fawo dow mum oɗo ida akhrajahu so yaltini jungo makko Allah wi lam yakad yaraha o ɗaɓata yiide ɗum dema to on wona niɓɓere oy golle kefere ko noon mbay kefere ko ɓaleeri sa golli ko bonɗi kadi a yantini hen wona ɓayɗo to ɓawluta mbimi kefeeru tan ko niɓɓere so golle boni kadi niɓɓere e dow niɓɓere ɗum noon ɓeyto ko bonde de ma to wa man lam yaj'alillahu lahu nuran kala mo Allah waɗanani ɗum annore fama lahu on dañata alana ɗum min nurin annore mo Allah fewnani fewata alam tara bela yani anna Allah Allah yusabbihu lahu ene subhinanamo man fi samawati ɗin malaikaji gonɗe asaman wal ardi e malaikaji gonɗe leydi yimɓe fof waɗɗayru diwe ene subhinana Allah safatin diwe ɗe ene ndiwa hakkude leydi asaman ene berti bibje mumen ene subhinana Allah Allah wi kullun ɗeɗo gueɗe pop kada alima Allah ne andi salatahu subhi julgol mum wa tasbihahu e subhingol mum ɗeɗo gueɗe fof kala hen ko subhini Allah ne andi wallahu lamɗo Allah noon bima yafaluna ke ɓe gollata alimun ko ganduɗo walillahi ko Allah tan samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi Allah wi min jeyi magasinaji toɓo min jeyi magasinaji arziki min jeyi magasinaji puɗi wa ilallahi koye Allah almasiru woni ruttorde alam tara bela iyani anna Allah wande Allah yusji omo sogga e neware sahaban duule ayani Allah no soggirta duule a ƴewata so ƴiwonde ƴiwni jon jiya nde ɗo rulde ummoga yantoya e ndeya wonade dare de yew goram summa yu allifu baynahu kanko Allah o rendina duule ɗe o itta nde rulde o adda o rendina e ndeya o itta nde rulde o adda o rendina e ndeya summa yaj'aluhu o waɗa duule ɗe rukaman keɗe pawtodirɗe duule ɗe pawtodira tan fataral warqan jiya top yakhruju ina yalta min khilali yakkunde duule Allahu akbar duule ndenta ha ɓooya ɓawla wiya kurmi kenal ɓuɓkal yalta tan jiya toɓo simta wona yalde wiya nanne bagage mon ko ƴiwonde ari Allah ko min waɗi goɗɗo waɗani wa yunazzilu Allah ene jippina min as-samai ummade asaman min jibalin kaaƴ ko wayno hayre ene biyete jamguel ƴiwonde Allah ko min jippina ko hayre fiha e asaman min baradin jamguel ngel o wi ko ɓuuɓo o wi joga hen ene ɓuuɓi jamguel ngel ngel ɓuuɓi ngel welani humpita tan kono e ngel ɓuuɓi kangel so ngel yana ma tan mayat fa yusibu bihi omo memnira jamguel ngel man yasa omo haaji wa yasrifuhu omo firlita ngel amman yasa o gamo haaji omo firlita ngel o wi jamguel ƴiwonde yakadu sana barqihi ene ɗaɓa ndaneri majle ɗe yadhabu ene nawa bil absari e gite ene ɗaɓa nawde gite neɗɗo ene ɗaɓa diftade ɗum so waɗi ɗelen gite ma ɗaɓata ko wadde sotiji ɗum tagi fuqa en mbi anduɓe ɓe mbi so tawi gorko ida fa'ala rajulun bi akhara fi'lan adhaba basarahu so gorko waɗi ɗum pour ene nawa gite o urido an yaktasira minhu bi idhabi basarihi o wi so tawi neɗɗo yiɗi loonude gite neɗɗo fa innahu yu'ta lahu o addantu debbo neɗɗo o bimir atin darorgal o adda darorgal sadi to gite joni joni ayani wiya an ittu darorgal ngal nangue aɗa wumna min o adda darogal tuudaw fi samsi darogal ngal waɗe e nangue waydel safsu ubalata ha neɗɗo o huccita e darogal ngal o tuqallabul mir'atu yaminan wa shimalan fa inna dhalika yahdur basaru o wi so tawi a joɗima e nangue a huccite e darogal neɗɗo waɗa ni darogal ne waɗa ni ne waɗa ni o joni guite ma
ananta ɗum yimɓe an raɗa wa tappini mi ittuɓe daga gama nga e nangue way a yita ɗum ɗum ke kaɓe ɗi ndaara ɗum allah wi yuqallibu llahu leyla allah ene waylita jamma wannahara e ñalawma o adda ngila o nawa ngila inna fi dhalika wone baylirgol jamma ñalawma arala ibratan ko teskuya dalilu wonde allah ko allah li ulil absari wonande jomiraɓe haqqillaji wallahu allah noon khalaqa kanko woni tagɗo kulla dabbatin kala daaba allah wi o tagi daaba yo daaba min ma in koye ndiyam kala ko taga e aduna koye ndiyam taga o wi nde wonno o wi malaikaji o wi kono ko ɓuri jaalade sa yi o wi ko Allah wi tagi kala daaba e ndiyam o wi ɗum koko ɓuri jaalade ko kono malaikaji taga koye annore jinniji taga koye jeygol baba adama taga koye ɓakkere isa taga koye foofango kono noon so en duttima cosaan fofof taga koye ndiyam o wi gilɗi taga koye muyanteje e geɗe nefɗiɗe kono waqilal muradu bil ma'i haqiqa tan won wiɓe sabu lima warada anna allaha khalaqa ma'an allah tagino ndiyam wa ja'ala ba'dahu rihan allah waɗi yoga e ndiyam he hendu wo nuran o waɗi yoga e ndiyam he annore kono fof ko ndiyam o wi ndiyam Allah adi tagde no paamirta Allah adi tagde ko annore annore nelaɗo Allah nelaɗo Allah adi tagede e baba adama ko duuɓi ujunnaji nelaɗo Allah adi baba adama tagede sabu o wi wa a'lama Allahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna an-nafsi wan-nasami nde Allah tabaraka wa taala o andini nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah on saha adama ne woni hakkunde ndiyam e bakkere ene hakkunde ndiyam e bakkere ɗon Allah waɗi nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah o andini nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah andi ke o adi arab walla ɗum tagi Allah adi tagde ko annore nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam annore nde ene yaha ene subina Allah e jogli no wirata ni ende tourna e nder annore he o tagi hen ko wiyete ndiyam ndiyam ɗam o waɗi hen e ndiyam he ko heewi hen o waɗi ɗum hendu wo waɗi hen kadi annore e ndiyam he fa khalaqa minhu al malaikatu malaikaji non taga o itte ndiyam he annore nden annore o tagi hen malaikaji e nder annore he woodi ko itte no waɗi jeygol o tagi hen jinneji e nder ndiyam he o waɗi hen ɓakkere o tagi hen baba adama fof ene laal Allah taga tuf malaika net jinne fof ko en baba ko ene laal Allah taga woni wallahu Allah khalaqa kulla dabbatin Allah wi tagi kala daaba yo daaba min ma ina ndiyam fa minhum ene daabeje he man yamside ene jara ala batnihi e deedi mumen ene daabeje de Allah tagi sen jaha laadat wayno barode laadoje wa minhum ene tagoje Allah man yamsi mo ene yara ala rijlayni e koyde didi ko wayno neddo en diwe en dum ko koyde didi jogi wa minhum ene yimbe man yamsi ala arba'in be ene jara koyde nay ko wayno mumante won nemoraji kono jaro koyde tati taga jaro koyngal gotal taga ka so wana taje didi heewi ardu ndi jiida yara goyero go hen goro taje ngal ne jiidani ɗen jogii koyɗe tati fof anndu koko taƴana ngala koyngal nan ɗon waɗa beefuuji ɗiɗi wona tati kono kay womin hum kay ma yansi ala arba'in ndeni woodi ala rijileyni ndeni woodi kono ala salasatin ala alani ɗum wattu kono wona ɗum wonno koyɗe tati kay wattu kono neɗɗo taga kay koyɗe tati neɗɗo tagala ko koyɗe ɗiɗi so hen goto taƴama noon mbatta koyɗe ɗiɗi goɗɗe jentina wona tati koni beekuuji ɗum ko rafi
yakhluqu Allahu Allah ena taga ma yasa uko haji inna Allah Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan laqad anzalna wallahi min jippini ayatin ayaji mubayyinatin de ganda ko penyinde wallahu lam Allah yahdi o mo fewna man yasa umo haji fewnude ila siradin fewde lawol mustaqimin poccingol anani bismillah konon wa yaquluna kam enafiqebe sabe kawrene laada Allah sallallahu alaihi wasallam be biyamo amanna billahi minen kay min gomdini Allah wa bir rasuli min gomdini laada Allah wa ada ana min doftima kala ko be jamiri mayta walla runkito fariqun fedde minhum mabbe min ba'di zalika caggal de min gomdini Allah Allah wa ma ulaika wanani be durnibe bil mu'minina ko gomdinde Allah wa ida du'u ila Allah sabe noddama yebe ngar to fewde to Allah wa rasuli yebe ngar be payta ne laada Allah li hakuma bainahum bela Allah nyaawa hakkuma wala ne laada Allah nyaawa hakkuma ida fariqun de ko yenjiya fedde minhum mabbe mu'riduna ene durno ko in yakul lahumul haqq so tawi laatani mama be goonga ya atu ilayhi be ngarene laada Allah muzinina be jacci Allah wi afi qulubihim bele ene berde mabbe de maradun ko wayno kefiru amirtabu walla be cikkiti annabagu ne laada Allah am yakhafuna walla be kulab an yahifa Allahu alayhim be Allah masalan toñata be ha be kuli ko Allah ne toña be wa rasulu walla ne laada Allah toña be dum kuli jawab mum ko ala balda cukay ulaika beedo umu zalimuna be biete toñbe inma kana qawlal mu'minin ay ko woni kongol julbe ida du'u ila Allah sabe noddama fewde Allah wa rasulihi sabe noddama yebe garene laado Allah li yahkuma bainahum bele Allah nyaawa hakkune mabbe e ko be kande an yaqulu o wi hanani julbe ko wiide sami'ina minnani wa ada ana min doftima wa ulaika Allah wi be non be humul muflihuna ko be biete malabe be moni dadbe wa man yudi illaha kala mo dofti Allah wa rasulahu dofti ne laado Allah wa yakhsha Allah huli Allah wa yattaqihi renti Allah fa ulaika ben humul faizuna be biete mala wa aqsamu billahi e be gonannodo Allah e wa jahada aymanihim katudi godoje mabbe e bila in amartahum wallahi sayamiri be jihad la yakhrujunna mabbe jaltu e wa mabbe jah kul wibe la tusimu hor dofta hor gonante da'atun doftare ma'rufatun andetede doftare de ganda ande feñore joni or jabe wonande dum son biyama on jahata inna Allah hasabu Allah bima ta'maluna ko gollatun khabirun ko kumpitir Allah wi qul wi adi Allah doftode Allah wa adi rasul doftode nelaad Allah fa in tawallaw so on dunkitima fa inna ma alayhi ay waddi nelaad Allah ma hummila ko koronda e mum yo yettin wa alaykum waddi on ononne ma hummiltum ko gondon don hol ko don ko doftade wa in tudi uhu so on doftima nelaad Allah tahta du pewon wa ma ala rasuli waddaki nelaad non illa al balaghu so wana jettingol al mubin pengol wa adallahu Allah fadani allazina naben amanu be ganda ene ngogdini Allah min ko mon wa amilus salihati golli golleji moƴƴi Allah wi fadani be la yastakhlifannahum ma lumtimbe fil ardi lidini itta heferebe kama stakhlafa wono no lomtinirno alladina no ben min qablihim adinobe be wala yumakkinanna lahum ma Allah hubi dimbe kambe julbe be dinahum dina mabbe alladina on irtada lahum ma Allah welanabe wala yubaddilannahum ma Allah wastitano ma Allah wastitanobe min ba'di khawfihim tagal kulgol mabbe heferebe Allah wattanabe dum amnon ko holare Allah wi ya'buduna ni shardi non ko be ndewami min Allah la yushrikuna bi shay'an tawbe dindinta hay huunde taw ko min goto rewete goddo ala hay goto rewa hanani rewede dum de woni shardi o fa adal anani de anani ومن كفر كلام يدوينون بعد ذلك تشغل إيدو نعماجي دي الله ركيدum فاولئك الله يبين كم هم الفاسقون بيته فاسقين ادي يدو be سيدنا عثمان ورينا دومن اناني واقيموا الصلاه الله وي نيمني جولde واتوا الزكاه توتي اسكيجه وادي الرسول دوفت de nelaado Allah la allakum belejo onon turhamuna onon jurme la tahsabanna alladhina kafaru wa sikku be don hefere be mu'jizina ko dadobe min fil ardi leydi ndi Allah wi be dadata min to be cikkudum wa ma'awahum tapporde mabbe se be ngartiga annaru ko jeygol wala bi'sa bosnon almasiru ruttor ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gomdimbe Allah la yasta'dinkum alladhina yo sakkitina on en malakat aymanukum be jeymon nyaame mon be jeydumen nyaame mon ben don hoto naatade cuudi mon so wana bayno Allah wi ben hoto naate cuudi mon so wana bayno holko woni sababu aya o jippade rasul sallallahu alaihi wasallam
ba'asa ghulaman onirino boy goto min al ansari e madina nabe yuqalu lahu mudlaj ibn umar non boy o wiete onirino ila umar ibn al khattab fewde o do gorko li yad'uhu yo ya nuddo ya sayyidina umar fa da'ahu wa nuddo sayyidina umar fa wajadahu wa tabi sayyidina umar na'iman ena dani wa qad aghlaqa alayhi al bab ena soke mum damal fa daqqal ghulam boy o hangi bafal ngal deb yo imo ya ko wimo non de fanadahu koddi sayyidina umar o ewni dum tan sayyidina umar wimo nam wi'ani won nanni tan o sokki andi sa noddi neddo wima nam fota nat hawima bismillah ben wana sa wi habas so wima nam to derto hoto nat hawima bennu so bismillah bennu tan ngara so deƴƴi hoto ar won koy fewntade ba woni o timno e kawto mede makko mofta walla o mo jogi kay wonno koy limdo yida jiya o mofta walla o fewano no wonir noni o mo fewnto aha kono non naami tan cokkoda moƴƴade moƴƴade wana lawol so wima nam mbiyata ko a dasat koyɗe seeɗa bisimilla ɓennu tan ɓenna so deƴƴi tan walla tan a wima ɓenni ɗum woni lawol joni noon kanko suka o nelaɗo Allah nelnomo yo e noddu Seydina Umar fa naatahu o ewni Seydina Umar tan wa dakhala o naati ɗo naata fastay gaɗa Umar ko ɗaninoɗo fini fan kasafata minhu shay'un woodi ko yalte ɓandu mum neɗɗo leeliɗo ala ñawol wona jonon de o naati o tawi Seydina Umar wonko yalte ɓandu mum ɗum muusi Seydina Umar noon fa qala Seydina Umar wadittu anna allaha naha abana'ana wa nisa'ana wa khudamana alla yarkhulu alayna fi hadhihi sa'ati o wi min de sinno ko sagam Allah hada bibbe amen Allah hada rewbe amen Allah hada liggotobe amen naadde amen e diido eruji taw min jamiran dumen tan summan dalaga Seydina Umar fokkiti ila rasulillahi wa faytuna la dal fa wajada wa tabi hadhihi al-ayat nazalat wa tabi o ayat kisi jippima fa kharra sajidan lillahi o fukki o mo sujjana Allah tabaaraka wa ta'ala sabu shukran lahu sabu mantude Allah woni Allah wi ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gomdimbe Allah la yasta'zin yo sakkitino alladhina no ben li yasta'zinkum yo sakkitino on alladhina no ben be ganduda malakata aymanukum ene jeydum nyaame mon maccu mon e horbe mon yebe sakkitino on walladhina e ben be ganda lam yablughul huluma minkum be keptani koydi taw ko bibbe mon cukolon tokocon enen gandi alhaaliji rewbe kono non ko sukaabe ben yebe cakkitino on salasa marratin laabi tati woni waktuji tati taw ko bibbe mun be jibin don de biye mun jibinda taw ko tokoso en andi gede rewbe non e maccudo ma mo kalfuda hoto be naatata min qabli salatil fajr eruji tati Allah wi hoto be naatata mon so wana jemiron be hol din eruji ko adindi salatu julete hoto biye naar suuduma debbo e gorko hoto naat taw ko cukalel de mbiyeɗa hoto naat wona mawɗo o kay mawɗo kay alade dagi naata suudu ma hay goto dagaki naata suudu ma sowona ñamira ɓiya mawɗo mo jibinɗa ala mo dagi naata e suudu ma so wona ñamira ɗum ɓiya tokoso noon heure tati rokka dagaki naata ko adi fajiri sekade dagaki o naata suudu ma wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati e sahade ɓortuɗon comci won hedde nangue e hoore jollor aɗa natte suudu ma aɗa ɓorti wutte ma aɗa leeli ɓiya tokoso dagaki natton wa min ba'di salati isai e caggal ne julɗa geeje natoyɗa ɓiya tokoso dagaki natoya tawoyma ɗum salasu awratin lakum ɗiɗo heure tati woni awraji mon onon julɓe hay onon julɓe ɓe ɓiye tokoso mo anda alhaali ganduɗo alhaali rewɓe kono ko tokoso ɗiɗo heure tati dagaki o naata e ma ko adinde fajiri sekoto e saha jollor aɗa natte suudu ma aɗa fewɗi aɗa fofto e saha geeƴo juulama hirtima natoyi fof dagota ko o naata e ma so wona mbiyama yo naat ko amma ɓiye kellifaɗo o on kay ala mo dagui naata e ma so wona jamira ayno jenaninke dagaki naata e mani noon ɓiye mo jibinɗane dagaki naata e ma so wona ɗum mbiya naat o ala droit nadde so wona salmina ha ganda ko kanko mbiya holi o oyo min kaari oyo ɓennu so wiyanam dutto
paama ɗum anani en golla ɗum eɗen mbaɗi ɗum en goppi yamirore Allah en meeɗa wadde ko Allah yamiri ni en mbaɗata ngo wiile ko Allah yamiri kay en ngala hen haaju en coppiɗen ko haajuji goɗɗi ɗayiɗi sa waɗi ɗum heeɓi ka cattuɗo diine taw ko Allah yamiri Allah wi laysa aleykum ala e moɗon wala alayhim ala e cukolon kon ala e maccuɓe mon junahun bakkar e nadde taw waynaki ba'da hunna caggal ɗi eruji tati caggal nangue hoore ɓenni caggal geeƴe ɓenni caggal masalan anneni dey eywa waktu qabla salatil fajri ɓenni nde wela ko yonat taɗo ko cukalel eɓe bango e moɗon ba'dukum yoga mabɓe ala ba'dina yoga dhalika min peññiniri ko haala ni yubayyinu llahu lakumul ayati Allah ene feññinana on ñaawoje wallahu lamɗo Allah noon alimun kanko woni ganduɗo alhaali tago makko hakimun ñeññuɗo e golle anani de Allah wi wa ida balagal adfalu minkum so tawi yettima sagata cukolon kon e mon onon rimɓe ɓe alhuluma koy so tawi ɓiɓɓe mon ɓe kellifa fali yasta'zinu yabe cakkitino dendangal waktuji di hono ko kalden ko kama sta'adana alladhina hono no sakkitinirtono ben min qablihim adinobe be mawbe be hono no biruden hay goto nar suudu jananta waynaki kanko biye one kay so helli fama ko non kadhalika ni de yubayyinu Allahu lakum Allah ene feññinana on ayatihi ayaja makko wallahu allano alimun kanko woni gandudo hakimun ñeññudo wal qawaidu rewbe be ganduda ko joodi be nattube fiilate debbo nattuɗo fiilaade minan nisa ita bange rewɓe sabu mo nayuude mo hankante o mawni o natti yiide ƴiiƴam Allah tino ɓeen hankante ɓe ngannduɗaa layar juunani ka han jortaaki hankante reseede debbo wonɗo tolnoto hankante jortaaki reseede e nguurdam mum hankante Allah wi fa laysa alayhinna ɓeeɗo rewɓe alaa e maɓɓe junahun bakkar an yada'ana nde ɓe ballinta siyabahunna comci maɓɓe ɓeeɗo rewɓe so tawi mbaɗaani kaalaaji bakkar ala oɗo debbo diwtuɗo reseede hankanti heɓi nokkuɗo resetaake hankanti oɗo so itti kaala natti wadde kaala bakkar ala wa amma debbo jontuɗo reseede on kam waɗat kaala to mo diwtani reseede kay waɗat kaala tan debbo nattuɗo fiilaade sabu nayewu mum hankanti oɗo debbo so itti kaala natti wadde Allah wi bakkar ala so joƴƴini kaala makko bakkar ala tan sarɗi noon gayra mutabarrijatin taw wona eɓe peññini bi zinatin cuɗaari ko wayno cakkaji en jaɓe en ɓe mbatta ɗum wa an yastafifna hay ɗum kay seɓe curima kamɓe ɓeɗon rewɓe nayeɓe ɓe ɓe mbasi woppude kaalaji ɗi hayrul lahunna ɗum ɓuuri moƴƴante seɓe mbaɗani kaala de bakkar ala kono seɓe mbaɗi kaala ɓuuri fami de wallahu lamɗo Allah noon alimun sami'un ko nanowo konngudi mon alimun ganduɗo ko wone ɓerɗe mon Allah wi laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi kadi harajun andi nde Allah jippini haqqeji ñamde haqqe neɗɗo moƴƴani ñamde haqqe neɗɗo dagotako ɓe mbi wadde tawde ko noon ndeke wadde ñamdude mo sellani ndeke dagaki ɓe mbi ñamdude neɗɗo mo sellani dagaki sabu mo sellani joni aɗa wawi dañde longge ɗiɗi taw kay longere wotere yarata walla tati taw kañum suwa ɗigginde wotere taw wona walla alal ama Allah wi walla gumɗo so tawi pawdi fawama kañum yiyata pawdi an andi ko wele lahal an yiyata ko safi hen ko kañum yiyata deke wadde ñamde gumɗo dagaki wala alal a'raj e mbi kadi ko nonne kadi daga ala kadi gumɗo kadi ndo laƴowo kadi wadde ñamdude mum dagotako sabu laƴowo wawa joɗade ha fewni so Allah wi ala wiyani noon laysa alal a'ma harajun ala e ñamdude gumɗo kay bakkar ene dagi ñamde e mabɓe wala alal a'raj ala kadi ñamdude laƴowo harajun bakkar wala alal marid ala kadi ñamdude kadi e mo sellani ala kadi harajun bakkar ɓeɗo fof ne dagi mo ñamdano e waji goto jeyaɗo Allah goto min ñamde min gonde gumɗo omo ƴetta tew ngu omo adda omo hiɓa omo ubba e sara place amen eyi o gumɗo omo weddo tek teki yeeso mum tanniño ko minenne min deƴƴita
kani gumdal ñoko tektik tan kuusi sa heddi ko emin bewda mbimi do de kam Allah wi ni ñamde gumden dagi kono enen kam dagana ken tawde en ade ko ni batta kay ade ko ni kay kam wala ala anfusikum ala bakkar kadi ñamdude on e koye mon ala bakkar ala o wi anta akulu min buyutikum ala bakkande ñaama ton to cuuɗi mon ñamdude ɓiyum harmani ñamde ɓiɓɓe mon ne dagi aw buyuti abaikum walla ñamon cuuɗi baabiraɓe mon ene dagi aw buyuti ummahatikum walla ñamon cuuɗi yummiraɓe mon ene dagi aw buyuti ikhwanikum walla ñamoyon cuuɗi mawniraɓe walla miñiraɓe mon ene dagi aw buyuti akhwatikum walla ñamde on cuuɗi badiraɓe mon rewɓe ene dagi aw buyuti amamikum walla ñamde on galleji bappa ñeeɓe mon bamma cawdiɗo ñaama galle mum ene dagi aw buyuti ammatikum walla cuuɗi ɓe ganduɗa ko gorgolaɓe mon ñamon toon ene dagi aw buyuti akhwalikum walla ñamde on cuuɗi galleji kawmiraɓe mon jahon toon ñallon ñamon ene dagi aw buyuti khalatikum walla cuuɗi yummiraɓe mon ɗon sawdiɓe ñamoyon toon ene dagi aw ma malaktum mafatihahu walla ko jogi ɗon ɗum coktirɗe mum onon jogi coktirɗe mum holɓen ene jogii galleji taw woni alhaali dépasse o ko juuɗe mum woni alhaali dépasse galle makko o waɗi koye juuɗe ma an jaha on galle ñaama bakkar ala e ɗum fof ne dagi aw sadiqikum walla sehil mon o tawaka ko ɗanniɗo kono ko sehil ma so omo tawano omo wela e misala so mo tawano so arti wure o mona faray so arti o jabara ñamde so wana ngara ndeke o so dannima sa ñami galle mum bakaral mo ganduda o ko sehilma timata e ñamde abada tawa yiyanima an o ndeke so dannima sa ari galle mako a ñami bakar ala nde o aya jippi hankanti yimɓe bellitama wona Allah wi ñaame Allah wi laysa alaykum kadi junahun an ta'kulu jami'an ɓe mbi wadde tawde ñamde haqqe neɗɗo moƴƴani wadde go fof e palatel mum no tuuf ko mbaɗani bool goto ndeke dagotako ndeke ñamdude bool goto dagotako taw longue potani longue potani ñiiƴe kadi potani ɓeɗo ene jaawi seeɗa so beddima longere hunuko tan nde wonata hojam taw ko ɗiggi ɓennoya ɓeɗo ko ma ƴakka ko solɓe ne gayno dañata longere wonde taw ko an woɗɗoyi ɓe mbi wadde ɗum dagotako Allah wi ala laysa alaykum junahun ala e mon kadi bakkar an ta'kulu jami'an ne ñamato oɗon mbaɗi moɓɓolel oɗon tiimi hen oɗon ñamande dagui mbaɗe noon watti ɓe batti wadde noon Allah wi ɓe mbi tawde Allah wi ɗum daguide ke wadde ñamde kañum goto dagota Allah a wi a wasta tan walla so jiiɗi ceerte go fof wat pala mum banggue ñamon fof ne dagui sa yiɗi mbaɗen moɓɓolel so jiiɗi go fof pala mum bakkar ala fof ne dagui paami en gandi wa ida dakaltum buyutan so on ngare galleji ala gonɗo ɗon sa are galle ala gonɗo e galle he fa sallimu ala anfusikum calmodire e koye mon mbiya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin fa innal malaikati taruddu alaykum wa in kana biha ahlun fa sallimu alayhim sa ummima nder wuro ka lamminoynoɗo aɗa yehi nder wuro walla ka dawnoɗo guese sa arte galle ma hoto ɓawlini yeeso no gendarmerie ni sa tawi jaam ñalle mon nattoya kono no mbiya tan birtuɗa ɗum murgo paya nder suudu ala ɗum wona jikku moƴƴo waɗa ko barke sa natti galle wi jaam weete mon ɓennoya sa tawanɗon hay goto o wi calmina mbiya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin yo kisal Allah wona amen wona e jiyaɓe Allah moƴƴuɓe o wi hay goto ala ɗon malaikaji ma dutti tahiyatan ɗum ko kofgal hofmanango min indillahi ummarade to Allah mubarakatan waɗango barke tayyibatan laɓɓinango yoɓetengo kadhalika ni yubayyinu llahu lakum Allah ene feññina ayati dalillaji gotin paago hattan makko la'allakum beɗe jo onon ta'qiluna oɗon paama innamal mu'minuna aywite julɓe alladhina ko ɓen amanu gonɗinɓe billahi Allah wa rasulihi gonɗin nelaɗo Allah wa idha kanu ma'ahu so koye gondi e nelaɗo Allah ala amrin alhaali jami'in dendino
o ko ene khutbaji en walla anen khutbatul jum'atu en walla jihad en lam yadhhabu jabata yaade hatta yastazinuhu ha cakkitino nelaado Allah be mbite julbe ko be ganda so tawi gonde nelaado Allah e nokku dendindo julbe fof ko wayno aljuma en idi en walla hareji en jabata yaade so wana ngara nelaado Allah be min de bodo ko mi tayraado budi heblito yaade nela wiya walla jom jihad be budi di ruttade so kore jammi dara وين إيدي جهريج وكان رسول الله إذا سعد المنبر منبر نلا سرسم كنبي دو منبر يوم الجمعة يوم الجمعة وأراد الرجل أن يخرج من المسجد فودي جد يلتو دي جماعة كالي حاجة وين يبودا بودا متار إني هبل زيادة أو أزري ولا غانتو لم يخرج جبتا يلتو دي حتى يقوم هادرو تجاه النبي صلى الله عليه وسلم يسو نلا الله درو بحيث يراه هادو نلا توني يدوم فيعرف أنه إنما قام ليستأذن نلا anda odo darudi yidi ko waynade nelaado yamira yeya afami donde allawi innal ladina yasta'zinunaka be ene cekkitinoma be enen bayno ma be ulaika alladhina be ngoni be yu'minuna be enen gongina billahi allah wa rasulihi ana la allah fa idha sta'azanuka sabe cakkitini mama min ba'di sha'nihim jogay gede mabbe safa adalli man shi'ta minhum kala mabbe mo jidda yamir dum yoya وكون سبب دم ينين سيدنا عمر بن الخطاب حين خرج مع النبي في غزوة تبوك ولد تبوك ويادين إن لا الله هاي تقالوا هاي استأذن الرسول وسكتين لا في الرجوع يرتاد إلى أهل في رجالمك فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم يمرم وقال ارجع فلست بمنافق وبين صلى الله عليه وسلم في سيدنا عمر يا أنا وانا نافق أنا وين رايح نافق وكريا سيدنا عثمان يعني ولد بدر ووين نوم نلا صلى الله عليه وسلم إباس زياد سبو جمسود مكو رقية بنت رسول الله أنا ماينو يعني هي الرسول صلى الله عليه وسلم هبلي أنا يا ولد بدر نلا إن هبلي نجلا بمم جبام نانا داري sahaba fo ndenti nana dari damal galle go fo ene wadi teni mum ene dari ene jogi pucci mum ebe ndawa walde badri be ene jangartata be ene mbayno gonta artu ha daranga be ko artobe nelaado nana heblo ene yahane fay walde badri tan ha sayyidina usman daaji koy salmin nala sallallahu alaihi wasallam gidema ko beddi gon nela woni o ruqayyatu yi joni bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biye bise ruqayyatu o hawre la jal joni nela yi min de pami ko walde badri ya heblo mu sinna o ya walde badri ma ubbi be debbo ha pari o abbi sinna kene en jah biye sagata ma debbo wayno aduna fay lakhara ada heble ni dangal biya yo paya jaha ndende ayi baji kew dende ngay ba dende ngay ba badden mer do woni kala e mabbe bayni do ma yamir fa adall liman shi'ta minhum kala e mabbe mo belada yamir dum yoya biiden sayyidina Uthman ko nyande walde badri jom suuru mo hawre la jam ruqayyatu bintu rasulillahi nela ni ko yowi ruqayyatu rugi wana rugi mojjani wana debbo wiyataake neddo wiyataake rugi ko ruqayyatu ko non do wiyete wana rugiyatu ala dum ko nyaw bada ka barke ko ruqayyatu firta ko moccangel njondam mudum hakke makko yodde ko moccaado hay sa yimo ala mbawda e makko hay ko mocca gasi woni ruqayyatu bintu rasulillah wastaghfir lahumullah imsinano be Allah inna Allah Allah ghafurun ko jafoto do rahimun jurmoton ayyum Aisha radiyallahu anhu o wi nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yahata tan ko weli dum ko kala ko weli nelaad Allah dum weli Allah Allah itti gere mum fo wade juude makko fi dhalika tafwidul amri ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
Allah boyli fiya ko pop e juude nelaado Allah li annahu alwasilatul uzma sabu nelaado Allah woni jokkorgal mangal baynal khalqi wa rabbihim hakkude tago ngo e Allah ko nelaado Allah woni don disanter kura pordo o e kura léger o ko disanter heewi wonde hakkunde nelaado Allah non woni disanter hakkunde tagore de e Allah marajal bahrayni yaltaqiyani baynahuma barzakh nelaado Allah woni dum kanko woni hakkunde tagore de a Allah kura makko o dos mudum itta koy kura Allah kura Allah waawi kura men o so wonano don en gonata sabu kura Allah o buri kura men o dole den non en jawar mayde nelaado wada don kanko woni disantir kanko wasi asul ulum tagi arifu billahi goto wi fa idha azina li ahadin alima min zalika anna ridallahi fi iznihi so yamiri neddo hunde tan o ma andi ko yamiri ko Allah ne wela dum tagi arifu billahi o wi wa khassaka bil huda fi kulli amrin falasta tasha'u illa ma yasha'u Allah hertinima peewal e kala ko jamirda en feewi sabu a haajata so wana ko Allah haaji kala ko Allah haajani nelaado Allah haajata tumari Allah wi la taj'alu hoto bade du'a ar-rasuli ewnugol nelaado Allah baynakum hakkunde mon ka du'a ibadikum ba'dan hono no noddirto yoga mon e yoga no noddirta kaari ni ade Musa Sayyid hoto wadno nelaado ewnataaki nelaado ewnataaki sawana ka bocconde hoto ewno nelaado Allah dok ngabbodamo ha jettudamo kalanamo dum tagi hay hilifaabe diine be ewnataaki de wonnobe donti ko nelaado Allah dontude nelaado Allah ko nelaado Allah rokkano ko e mojjere e teddungal kanko no ronta dum ndeke wadde joolaade walaade ewno won ceerno ene herside sawana boccone kay dum kan wonata a dogar kan nyekka ha jettudamo bi'a ceerno min de kala haajo kono kaariel e kiwo ala ka daay anda horema sada nodde nelaado hodo noddirmo inma ko Muhammadu ala koy ya Muhammad oto wi noon ya Abal Qasim oto wi noon ala khadibuhu bit ta'zimi wat takrimi sodo nodde nelaado Allah noddire dum mawninde noddire dum teddinde noddire dum mawninde buttirde bi anta qul ya rasulullah ya nabiyallah ya imam al mursalin ya rasul rabbil alamin sada nodde nelaado ni biyata ya khatim an nabi wa ghayr zalika mustufida min al ayati annahu la yajuzu nida an nabi bi ghayri ma yufidu ta'zim o bi ene naftare e ayahe dagota ko noddirde nelaado Allah so wana mawninde dum wana so mo wuri la fi hayati wala ba'da ma wafati so maayi so mo wuri fo dagaaki fa bi hada yulamu anna man istakhaffa bi janabihi sallallahu alaihi wasallam fa huwa kafirun mal'unun fi dunya wal akhirati kala koy findo bange nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam koynudo dum ena wayno o ko kudaado aduna ko kudaado l'akhir وهذا الأدب كما تكون في حق حملة شريعتنا وبي رودي بشريعة نلاد الله صلى الله عليه وسلم أدونه هبه ونبيدن سيرن ببنا فينبغي لتلامذة الأشياخ المب سيرن بأن يفعلوا معهم هذا الأدب نديدو نيدي بمبادرني سدحال ده شرما كال ده سيس ويتخلقوا بها بن دانيا ديدو جيكوجي بن جيكورودum li yahsul al fathu wal falahu mbele ben danya udditare ben danya malal kam bene men danya duwana ne hondamo masa adundirde makko kongude masa dubde makko masa mawni dare may do dare makko la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ko rambade noddugol nelaado Allah hakkunde mon ka du'a inakum noddugol ba'dikum yoga mon ba'dan yoga allawi qad ya'lamu Allahu sabu Allah ne andi alladhina ben yatasallaluna minkum liwazan be enen jalta e jamaaji ene cuudi taw baynaaki allawi falyahdhari alladhi andi nafiqe be ko non badanno be garan e jumaane laado sallallahu alaihi wasallam sebe jeewi be miñaani gofol wattema be hakkile be corto be jalta alli badandi haysimi haalnani badandi won hudaabe son jooji be juwa tan joom wadani tan yaltikino tan ya hota فليحذر الذين يورنت بين يخالفون عن امره بين لوندو يميرore Allah e yamirore nelad Allah yebe dento an tusibahum de hebata be fitnatun jarabu ya aw yusibahum walla heba be azabun lati alimun muzatul akhir ala ko don inna lillahi wa wadani Allah ma fi samawati ko wade asaman wal ardi ilaydi fa Allah je qad ya'lamu Allah ne andi ma antum alayhi onon yimbe be ko gondone dow mum Allah wi ne andi majjani hay hunde Allah wi wa ya'lamu ma andi yawma yurja'una ilayhi nyalamu mo yimbe be duttete fewde makko o ma andi holde darga
hadarato so be garti fa yunabbi'uhum halana be to daranga bima amilu ko be golluno e aduna ko mojji e ko boni fof wallahu lamda Allah non bi kulli shay'in kala hunde yuhunde to bangi golleji mabbe alimun ko gandudo suratul furqan simore de ko non wiete makkiyatun so wana walladina la yaduna ma Allah ilahan akhara aje ko chapande jeedi bismillah en ballinirima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah tabaraka to wi mawni senima allazina on nazzala alquran nazzala alfurqan jippindo qur'ana jippindo deftere serdore gonga e fenade Allah wi tewi biido non o jippini deftere nde ala abdihi e maccudo makko hono nelaado Allah li yakuna lil alamin bele nelaado Allah wanana binde de yimbe jinneji naziran Allah o kanko nelaado o wana jertinowo e lette Allah allazina on lahu mulku samawati mo ganda Allah mo ganda kanyum je lamantede asman wal ardi kanko je lamantede leydi walam yattakhidh waladan mo ganda jogitaaki biddo walam yakul lahu sharikun fil mulki mo ganda alana dum dendidido e laamu wa khalaqa kulla shay'in kanko tagi kala hunde nde o yidi tagde fa qaddarahu o fondi hunde nde takdiran e fondugol wattakhazu kambe heferebe be jogitima min dunihi ko wana Allah alihatan allabe be ganda la yakhluquna shay'an bawa tagde haytus wa hum yukhlaquna ko tagete Allah wi kanyum en ko tagabe be bawa tagde kabe tagabe wala yamlikuna li anfusihim be joganaki koye mabbe darran lor saka be njunya dum wala nafa an be joganaki koye mabbe nafoore be bawa fodande koye mabbe nafoore jalengeji Allah wi wala yamlikuna jalengeji di bawa nafde bawa anani den jogaki mautan mayt jalan jogaki mayde wala hayatan jogaki ngurdam wala nusuran jogaki ummital wa qala alladhina kafaru e ferebe bi in haza wanani o qur'ana jangeten illa ifkun so wana ko fenade iftarahu muhammadu fefindi dum wa anahu alayhi o wallini e qur'ana he qawmu yimbe akharuna wadbe be o wi ko wadbe balli mo haw addi o do qur'an fagat ja'u Allah wi be gardi kambe beedo heferebe zulman toñange wo zuran e fenade wa qalu be bi kadi kambe heferebe be bi qur'ana asadiru ko penale al awwalina adinobe iktatabaha nelado o windini dum woni wanjiti dum fa hiya kanko nelado tumla alayhi qur'ana o ene jange e makko bele o reena bukratan subaka wa asilan e kiki qala ta'ala Allah raddana alayhim Allah ene webe kabe kali ko fenade Allah wi on cemti ul wibe an Muhammad anzalahu jippini o qur'ana alladhi ko on ya alamu sirra gandudo ko wirni fi samawati asmanuti wal ardi gandudo ko wirni e leydi innahu odo Allah kana olati maghfuran ko jafotodo kala jul rahiman jurmotodo dumen wa qalu kambe hefere yow sebe coyni men elado Allah ne yaha be biya mali hadar rasuli holko hebi odo nelado Allah yakulu da'ama jew ene nyama nyamde ko yamsi fil aswaqi ne yahay jeri o kay wana annabi sinno ko annabi kay o nyamata sinno ko annabi kay o yahata jeer sanno ko annabi kay o resata yow beedo boccode mbele annabi nyam mbele annabi so nyamani jogori murd annabi ko neddo be biya lawla unzila ilayhi malakun holko hadi jippidine e makko masal jippine fewde makko malaika fayakuna ma'ahu nadiran malaika o wanda e makko ko jertino wo ene gondinamo aw yulqa ilayhi kanzun walla jippine e makko ngalu ummarade asman taw yata jere o jodo don tan hunde ummoromo do asman o nyama dum aw takuna lahu jannatun walla latanomo gese yakulu minha de o nyama hen taw o sohlani yaade hayno o wana annabi wa qala adh-dhalimuna hefere be gona wiide julbe be in tattabi'una onon julbe be on dewani illa rajulan so wana gorko mashuran bindado ay gorko dayde ko on dewdon unzur Allah wi ndar kayfa darabu laka no be pirantuma an nela dal amsala tindi be biya ka kangad be biya ka liggad be biya ka day fadallu Allah wi be majjiri sabongol kongol ga pewal fala yastadi'una be kattanta sabilan lawul fewde pewal tabaraka heewi barke mojjere heewi allazi on insha mo ganduda so tawi welam ja'ala laka wadan ma khairan ko buri mojjude min zalika e ko be kaali ko hol dum o wadan ma jannatin aljanna mo ganda tajiri en doga min tahtiha ilismum al anharu pisinaji wa yaj'al laka o wadan ma kadi usuran kubeji bal accube do heferebe kay kazzabu bis saati be penni darga allawi wa a'tadana min podani lil kafirina liman kazza
kazzaba wanande pennude bissaati darna sa'iran jeygol yow jeygol ngol nyande yawmal qiyamati idara athum so tawi jeygol ngol soynimama be kambe heferebe min makanin ba'idin ummarade no ko burdo woddude yow sami ulaha be nana jeygol ngol be nana dum taghayyuzan pasgol wa zafiran ijekitali be nana jeygol ne wulla ene pasa ene harto ene wiye ilayya are am ko ga paada ga jeeda are am ande cakke jogo ma sa ari ga ar jeygol go wana wiide no sami ulaha taghayyuzan wa zafiran yakhruju unuqum minan nar o wi dande yaltat e jeygol dande nde ene jogi gite de ene jiya ene jogi demgal ene haala jeygol ngol wona wiide wukkiltu biman ja'ala ma allahi ilahan akhara min jamirami ko yomi nangu mo ganduda baddunola e allah dewetedo goddo ngol ndaara o wi kangol buri wawde yiide neddo e ndiwri no yirata abbere hocca dum jeygol ngol ne yiya allah wi wa idha ulqu minha so tawi yimbe be beddama e jeygol he makanan nokko dayyiqa mo ganduda ko bittudo cattudo bittugol mo qarranina be nanne jeygol e be cindondira e gejjelle e be kabbondira e gejjelle dese be naati jeygol da'aw hunalika be noddato no suburan be me way heere o halkare bone wadi koy kala mabbe beddade jeygol bone wadi halkare Allah jaabo be demgal malaika wi'e la tad'ul yawma suburan wahidan horo nodde ande halkare wotere bone wadi wana gosol kay wadu nodde kay suburan kasiran halkare heewde kay way heego kay yo heew woro won gosel kay on jaawi kay kul wiibe azalika mbele odo sifa jeygol mbele khayrun mbele sifa jeygol buri mojjude am jannatul khuldi walla buri mojjude ko aljanna ciasal allatina on aljanna wu'ida hal muttaquna ene fodana dum hulbe allah kanata lahum latani mama be kambe julbe be e gandal allah aljanna o jazaan ko jobdi mabbe wa masiran ko ruttorde mabbe lahum ene wodebe to aljanna ma fiha to aljanna ma yasha'una kala ke be jira khalidi dina sebe naati ton alhaali laatade ke be sasbe kana laatima fodore nde Allah wiinde ala rabbika e dow hoddire joome wa adan ko fodore mas'ulande ene namdite nyande yawmal qiyamati nyande hen malaikaaji biya Allah walla yimbe be so naati ton be biya rabbana joomi amen wa atina hukku min ma wa attana ko padanno dami ala rusulika e demdenelaabe ma walla malaikaji biya rabbana joomi amen wa adkhilhum nanube jannati adnin aljanna mo ganduda ko nyibdo allatino on aljanna wa attahum mo padanno dami wa yawma nahsuruhum jangto nyalawmo mo dendin mibe kambe heferebe wa ma ya'buduna e ko be ndewanno min dunillahi ko wana Allah Allah rendina be nyade yawmal qiyamah kambe jalengeji fayaqulu Allah wiyabe a antum wiya jalengeji di a antum adalaltum ibadi haulai yati ko onon beedo onon jalengeji di majjini jiyabam beedo onon jandini be majjere odon biebe be ndewon am hum dallu sabila walla ko kambe ngoni fuurbe laawol gon daalu jalengeji njabo nyande yawmal qiyamati Allah haalante ko aroytede o wi subhanaka jalengeji biya senade wodanim ما كان ينبغي لنا حانا ناني من كي أن نتخذ من جوجتو من دونك كوانا أن من أولياء بأن دوا على من جوجتاكو بأن ولكن كوني آن الله متعتهم آن دخمتي وآباءهم كم بابرا بمك حتى نسو الذكر حبي غبي وعزو إلي مناغو وكانوا بلاتي قوما كبيين ببورا هالكيب قال تعالى اللوي huccitay mabbe kambe heferebe Allah wi faqada kazzabukum jalengeji di de penni on bima taquluna ko kaldon wana biidon ko kambe ndewno don be penni on fama yastadiuna ay jalengeji di non nani hande di kattanta sarfan firlidde leptede gamon wala nasaran di kattanta hadde on leptede di bawa Allah wi wa man yazlim minkum kala e mon rew dewdo ko wana Allah nuzibuhum min mennudum azaban lepte kabiran chattu to la khara
lette kay mawnata sattat lette kay ala hen ko fam lette kay ko famdi ala hen ala ko nuzibuhu azaban kabiran lette cattude wana lette mawde lette mawnata ɓurtata wama arsalna qablaka min meeɗani nelde ko adinoma minal mursalina enelaɓe ɓe ganduɗa ene nela illa innahum so wona kañum en kayla yakuluna ɗa'ama ene ñaama ñamde wa yamsuna fil aswaqi ne jaha jeereji allah wi wa ja'alna ba'dakum allah wi min mbaɗi yoga mon noon li ba'din wonande yoga fitta tan ko jarabuya o wi yoga mon min mbaɗi ɗum ko jarabuya yoga aduna ko daru bala in wamtihanin aduna ko galle jayiya ko galle jarabuya fa jaalal ba'dul abidi fitna tan li ba'din o waɗi yoga e maccuɓe ɓe ko yoga ko jarabuya yoga o alɗini ɓe o wasni ɓe o wi o sellini ɓe o ñawni ɓe o lestini ɓe o mawnini ɓe o wi so tawi galo so basɗo yi ɗum o wi basɗo o wona e haasidademo wona wiide o sikkata wonko ɓoyi kalɗo kaali sal kaw jogi o sikkata min ene tiiɗimi min noon mi yeeɓani jawdi makko ndi noon min noon basalam ngal ɓoɗo wona ɗum noon eyyi kanko basɗo noon o wiyata galo so yi galo ko noon o woni min noon ko sikkata ko jogi ko min noon soofimi noon eyyi kanko noon o wonta haaside galo o no so yiimo jogitoromo jalkidde hol ɗum ar feccitanam leɗɗe mi yomma ar addanam sac maaro nanode jeere ɗo mi yomma ɓe mbi kala ne jiiɗa neɗɗo rondi sac maaro wona kañum jeeyi heewani jeyɗo sac maaro heewa rondade ɗum heewi ko yobde kala mo coyɗaɗo rondi sac maaro andu jeeya ko nelaɗo o ande ko ɗum woni jarabuya mum ñawɗo o so yi celluɗo o wi min o wi Allah min fof mbanmi Allah haani ñawniremi ni o de kam haydara ɓurani kanko celluɗo on so yi ñawɗo o wona e nefde ɗum o wi ene raaɓamo ne wonde sida wonde choléra ene wonde diabète ene wonde hémorroïde o wona wiide ɗum wona e nefde ɗum kanko celluɗo o anda noon ko Allah ñawnimo ñawnuɗo o noon ne wawi ñawnudema sa dogimo ne aɗaɗata mbere sa dogui ñawɗa aɗaɗat joom ñaw o so addema ñawla ko mbawɗa hen ay choléra mo yimɓe dogata o on kay hoto artan wona choléra kalteɗo radio ji o wona o woni choléra ay choléra mo Allah wiyata o on so ari bone waɗat on kay on a wawa dadde ɗum a wawa on choléra ko jayiya wona ɗum ɗo ko ñawuji tan ñaw jolat tan dogeɗa re tawi ko choléra gonduɗa mbete sa yari fale jele dogirake re sa ƴetti guerte aɗa doge re sa ñaami tew wona deedi so ñaami tew paygu tan dogere deedi ɗum ne choléra dogade fo tan wonde choléra Allah bonni ɓe docteur ɓe camtata Allah bonni mon camtata dogade fo tan wonde choléra kala tan dortiɗo seeɗa pooƴe fo tan wonde sida ene nafa dembe en i dembe nene pooƴe fo tan sida ine nafa yimɓe fof wonde sida Allah bonni mon jaasi eɓena kaalaje yo yimɓe ngar mbaɗa men dani wiyeteni yo ngar répétition ɓe mbaɗa e hunde ɓannoɓe mbiya seɓe ya kiiɗo fo yo yato deɓe ƴewma fof deɓe waɗa koɓe kaalema kala de docteur waɗema huude ɓe kaalanma huude de hay sa ñawani e ñawnel kam maɓe bonnu ɓerde ma kam mbiya wonde jaɓel ande jaɓel ma o fuɗɗima e ma de sa renaki tan de ande tension o fuɗɗima e ma de sa renaki ɗum aɗa wawi renaki miskina Allah kay wonda tension tan jaɓel wonda hen tan tension wonda hewani tension hewan nangude miskina tension heewi nangude patron miskina Allah tension mo irtima a hewan nande de kala nanɗa tension mo irtima ko patron ko ñamowo ko weeli ene lelo nder suudu ɗo ɓuuɓi ventilateur uji ne dilla ene ñama tew juuɗago so ɓoyi tension kono dawowo demal arta tawta ñiiri buna dakiñ on tension heewani irtade Allah sa yi docteur heewi tension ma tellima heewi o an tension ma ko léger kono nanɗa tension monti fof ko patron tesko tan gueɗe kewɗe miskine Allah heewna reedu an kay miskine sa arama jaɓen maya
taade jabe ko tew tan ñamata e liɗɗi cahaaji ni an ka miskina Allah jogo dadde ni addani ɗum ko jaaɗo ko ñaami on ñaam lacciri e haako ñaam bunama an mayde ngerɗi ma fo jaha Allah wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan min badi yoga mon wonande yoga ko jarabuyaji Allah wi atasbiruna ma on muñ e ko nano ton e mabbe ko walla on muñata fa kana rabbuka serani joome non basiran ko jiyowo kanko Allah omo andi muñjo omo andi mo muñani sadaqallahu alazim fatiha salatul fatiha